Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Haray musiɓɓe julɓe nene gootooɓe wonɓe ka radio Laawol Kisal ɗo, e ɓe fewndaaki ga ni ni e hatonjinɓe naatugol ga tawa ɓe heɓaali caaga muɗum ma saa'i on no ɓitti ɓe, haray ɓe nder programme ji goo on fof, haray on salminaama e salminaangol Islam, ala wa hiya, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko sago ko tooli, ɗen anndi o radio men, radio Laawol Kisal ɗo, himo mari oɗo programme e kala jumaare e yontere nden, inchallah, si tawi hawri hanno taaqa men o waawi feƴƴirde no woowiri non, haray ɗe yeli gila e leere haa leere e minitaaji 15. Haray ɗum kadi ko marɗen e nder programme on ko darsu men mo wayritinoɗen ƴettude e juuɗe ɓe ceernooɓe men tedduɓe mawɓe ɗo ɗe maaketeeɓe Oustaz Mouhamadou Wuri Mamoun Diallo. Haray e ɓe wonduɗen Konakiri ɗo, imaamuɓe kadi ka senngo Ligue, e wonan ɓen e juulirde musiɓɓe meɗen maaketeeɓe Alhaji Nuhu T5 toɗe. Haray kamɓe halfinaa ɗon, kamɓe kadi imaamu raatibu on, kamɓe woni premier imam ɗon. E tawtude kadi haray ɓe jogii lekkolji hunjinirɗi fayɓe ɓurɓe joltude e duuɗi, duuɓi ɗin ɓuri wonde e duɗal maɓɓe ngal, haa no on tigi toowiri duuɓi gaa woo, ƴellitii e ganndal ngal woo, si Alla waɗii tawi mo hatonjini e ɓeyditoyagol wano yaasi kadi haray fow muɗum hiɗen ɓuri jooporde ka ɓe wallitii en laawol ngol no newora. Haray ko teddungal mooɗon ɗum ɗon fow, haray ɗen anndi ɓen sifinoke saa'i goo ɗo biographie maɓɓe on seeɗa, kono anndintingol wonde ɓe naatuɓe kesum ɓen ɓe anndaano ɗum ɗon ɓen haray no mari important fota wonande marɗo gaa siɗɗo muɗum mo tawata no hatonjini e paykum muɗum yo janngu jannde faamiinde marnde maanaa, haray mo waawi renseignaade e juuɗe maɓɓe si tawii senngo markaaji maɓɓe ɗin no mari, no hatonjini e place on no waawi ƴettude o tigi. Si tawii hawri no woodiri nokku goo kadi, ɗen ɓuri jortaade haa takko pellet ɓe wallitoto o tigi, o feƴƴira yeeso, o heɓa kadi ka yeɗɗi. Haray ko ɗum fof wonnoo toɓɓe ɗe marnoomi ɗe mi ardina ɗo seeɗa e muɗum. Haray darsu men mo marɗen mo jokkitirɗen ɗo waɗɗen silsila on, ɗum ko honɗum? Ko attarbiya, needi fayɓe ɓen. Ko ɓuri heewde kon noon ɗen anndi needi ndin ko kafaa ɗum. No woodi nokkeeli tati, ko suudu ndun ne'a, ekkol ngol ne'a, maa duɗal ngal ne'a. Si ɗin ɗon ɗiɗi ronkii ne'ude, tara won kan no waawi ne'ude needi muɗum ndin. E yelaaki noon ndin ɗon tun yo wonu e bani Aadama. Ɗen anndi neɗɗo on kam maa o tawee ka tarawu kadi, ka yaasi. So tawaaka ton, haray o wonii wonɗo e suudu, e yelaaki ɗum kadi, ɓay eɗen anndi ko nawnaare e jukkere, maa sifa ɗin piiji, maa alhaaliiji ɗi tawata ko suudotooɗo waata heƴude e suudu, tawa himo ɓittori e ɗum ɗon, kono suusataa meemude yaasi. Jooni noon, ɗen anndi ɗiɗo tati si gafii neɗɗo, ɗiɗa ɗiɗi waawaali jogitaade oo tigi. Haa yaasi kin jogike oo tigi, haray ko ɓura jorteede, haray nafoore on ɗon nden fanɗay, ɗe yeli ta Allaahu tawnidu en e ɓen ɗon, ta e wuuridu hay e sugu ɓen ɗon, haa sakko lorra maɓɓe kan hewtay. Haray hiɗen jonnita ɗum karamoko meɗen. Ustaaz en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa tafaddal maskura. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. En weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko Allah mo moƴƴere nden fow woni e juuɗe makko. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo o hawrindin en e ko o yiɗi o yarli. Idan haray jeyaaɓe Allah, ɓaawo yettugol ngol Allah subhanahu wa ta'ala, juula e nelaaɗo makko on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haray hiɗen artude ka mawdu'u meɗen hella ka needi ɓee ɗoo fayɓe. Haray hiɗen anndi wano feƴƴirnoo non e yewtereeji meɗen, wondema needi ndin ko e coɓɓi tati wonata. E soɓɓundu aranuru ndun ko ko on tigi ronata kon, ƴiiƴan ɗan ko ronata kon e mawɓe makko ɓen, ka neene e ka baaba, en yewtuno fii muɗum, fii chromosomeji ɗin, ka bee batte on waɗa e makko, wonde o arta biro makko tigi, ma ben makko, ma wonde o arta maamiraaɓe, ma bappiraaɓe, ma o arta wonde woɗɗuɓe ɓe tawata woodaaɓe ɗon ɓen fow hay gooto anndaa ɓen ɗon ka mbaadi, ma anndaa ɓe ka jikku. Kono kan saanga o ƴettata woo, wooday ko o ƴetti. Idan en yewtuno ko honno neɗɗo on wattirta yili fii yo ɓiɗɗo makko on artir mo ka ɓuri e yeɗɗirde woo. O holluɗen hella ka ganndal, si tawii woni baabiraaɓe ɓen ɗiɗo ɓe wakkilori wattugol yili e darsuuji maɓɓe ɗin, ɓe janngii, ɓe rewtike buy, si ɓe, Allah subhanahu wa ta'ala si arsikii ɓe ɓiɗɗo fewndo on saa'i ɗon, o ronay ɓe ɗen haqqille e jaaliiɗe ɗon. Si ko golle doole kadi woni ko o golli, o ɗarti ɓanndu ndun, o softini ndu, boobo o ronay mo nden softeende ɗon e ɗen doole ɗen. Wayi non si tawi ko dewal woni ko o waɗi, ko Qur'aan o janngi maa o juulu, si o rewi to o hawri, maanaa, e moƴƴere makko nden wonay iwaynde e ngal dewal ɗon, e kin barki ngal dewal ko o waɗi ɗon, boobo o rona ngal dewal ɗon. Si o hawtitii ɗi, ɗi fow, o rona ɗi, ɗi fow, o wona neɗɗo fayda exemplaire jo, ka o naɓiraa o, o yaltoyay, si ka doole hara ɓanndu ndun no yeɗɗi, ka haqqille hara haqqille ɗen no laaɓi. Si en artii hella ka dewal, tawen ko neɗɗo yiɗuɗo Allah subhanahu wa ta'ala, yiɗi Nelaaɗo makko on. Idan, e yewtuno fii ko yowondiri e toɓɓere ɗimmere nden, ko wiyetee ko yaasi on ka o wuuri ɗon. Haray non ko ɗum ɗon fuɗɗortee, wano jantornoɗen non, ko e yumma makko e ben makko, ɓe tawata ɓen ko ɓen o wuuridi e muɗum. Haray ɓee ɗon no haani wattude yili e needi ndi ɓe jogotoo ndin, e jikkuuji ɗi ɓe wondi e muɗum ɗin, e golle ɗe ɓe gollata ɗen, ila taho boobo on, adi boobo on jibineede. Fii honɗum? Ila ka o woni ɗon ka reedu, ko waɗata yaasi kon no battina e makko. Ko neene on ñaamata kon, ko o wowlata kon, ko o waɗata kon. Idan, iɗen geli wondema nokkuure goo aray haa hay o yawti batte kulloy goo, ɓe inna kulloy kon nangi mo. Si a lanndike ko honno ɗum nangirta boobo himo ka reedu, ɓe yewta maare ko biro makko o yawti. Idan ko o yawti kon si battini e boobo on, itti e sikki ko o ñaami maa ko o wowli maa ko o waɗi. Idan tawta non jooni so o jibinaama, ko o nanata kon, ko o yi'ata kon, ko o tawata kon, hannde kadi ko ɗum ɗon o woni fillaade. Ko ɗum waɗi so o tawaali no yenne, o anndataa kanko ko wiyetee kon hoyre. So o tawaali no waɗee ella, o anndataa fii ko ko yowondiri e ɗin ɗon ellaaji. Idan haray arten toɓɓere tammere nden ko ko o jannetee kon. E nder kon ko o jannetee ɗon, wonde taway ko iwdi. Ko o roni kon, ko ɗon fuɗɗorta. Misal, himo tawi ko wiyetee kon e ngañanaandi. An jannoowo on, jannaa mo, anndinaa mo ngañanaandi moƴƴa, addanaa mo aayeeje ko Qur'aana yewti fii mum, maa ko maakuuji ko Nelaaɗo yewti fii mum, sabu ko o ne'aa kon e hoore yiɗugol Alla e yiɗa Nelaaɗo, o sansa on jikku makko mo o roni ɗon, o watta mo jikku dokkal. Ɓanginanaa mo okkugol no moƴƴi, addaa jonnaa mo inna o jonno okkor kaari. Idan on okkor kaari, okkor kaari, si hanga woni hannde o okki, janngo o okki, faɓɓi janngo no anndaa o duñete wona, o forsete wona, kono si neeɓii, wonta e jikku makko. Ɓe innay kasratul misaasi yuzilul ihsas. Neeɓugol woggondirgol e huunde nden ittay ko so'aynoɗaa kon hella mayre. Neɗɗo ko o kaani o, ko o kaani. So on wuuridi lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati, a yi'ataa kaanaru makko ngu wano yiirunoɗaa ngu non ñande attinoɗaa yiidude e makko. Idan maanaa, sabu wondugol ma e makko ko neeɓi, a wowtay. Ko ɗum waɗi si ɓe innay bone on na ya jaɓu wondude e mum, na ya jaɓu wuuridude e mum, na ya jaɓu ɓado ma, ko fii yahoyay haa yejjita ko ko boni ni wowta. Ko ɗum waɗi wi'ɗen ɗon haray jannde ko o jannetee kon no sansa ko o tawi kon, no sansa yaasi mo o wuuri on e muɗum. Ko ɗum waɗi no woodi karamokooɓe kipuɓe fii ka needi, ɓe inni ƴettu ɓiɓɓe 10, addanaa la, maanaa hara ko iwdi luutondirndi, e leƴƴi luutondirɗi, e iwɓe e yaasiiji luutondirɗi, min mi waɗay ɓe ɓe fof huunde wootere. Maanaa himo konti wondema jannugol ngol no mari batte njano ka orientugol maa ɗum ka fewnugol e needi paykun kun. Idan haray ko ɗiɗo tati woni hawtitude wona neɗɗo on. Ko o roni kon e ko o yi'i kon ka yaasi, ko o woni wurude sera mum kon e ko o jannetee kon. Ko ɗum waɗi ɗo noon haray yo en anndu ko ko o jannetee ɗo. Fayda nafa mum on tigi, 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 ko si tawii no yaadi e ko o tawi kon ka nder suudu. Maanaa ɓiɗɗo on, si tawii ko o tawi kon, ko woni yiide kon mawɓe makko ɓen, ko woni ɓe yiirude kon, no luutondiri e ko karamoko makko woni mo jannude kon, ko ɓuri heewde kon, batte on wa'ataa no faaliraɗen no. Ko ɗum waɗi so on ndaari wono jooni goɗɗo o darike ka hoore ganguna, misal himo waajaade. O wi'i, "Miɗo yewtude on ɗo mas'alaaji." O fonti kolli tati, o holli ɓe. O wi'i, "Nayi." So o wi'i mas'alaaji jelu, jaaboto ɓe luutondiray. Ko ni hakkille neɗɗo o wa'oyta saanga woni. Ko o woni yiirude ko mawɓe makko ɓen no luutondira e ko karamoko makko woni jannude kon. Maanaa ko ɓuri e heewde kon, ko ɗum waɗi si tawii an a feewaa, a haɓɓitike a heɓay feewuɗo, ko naafiqiijo heɓoyta. Ko fii oo to jannay mo fenaande moƴƴa, o tawa an hiɗa fenude. Hannde kadi kanko o wona hakkunde. Ko honɗum woni on wonugol hakkunde? O fenay, kono hara mo o wondi on anndataa o fenay. Hannde kadi o wonay woni professionnel ka fenaande. Hara o saccay nde woni taho o haa moƴƴa, si o adda nde o présenta. Parce que taw imo yeeta fenaande moƴƴa, idan o lannditete fii mayre. Imo tijji ñaaweede fii nden ɗon fenaande. Idan o moƴƴinay nde, o inna si ɓe inni ɗum ɗo, mi innay ɗum ɗo. Si ɓe lanndoke lan ɗum ɗo no, mi inna ko ɗum ɗo. Maanaa o moƴƴinay nde taho haa nde moƴƴa so o adda. On ɗon nde himo hawrondira e waajotooɗo mo haa o feewa, sattay. Idan ko ɗum waɗi si neene e baaba luutondirii ka faaleeji, ɓiɗɗo on bonay. Si karamokoojo on e mawɓe ɓen no luutondiri ka jokkaa kon, ko go'o o jokkii goɗɗo e maɓɓe ma o woni naafiqi. Idan, jooni non ko hombo e maɓɓe o jokkata mo ɓuri hoolaade o? Si yahoyi ko ɗo haray mari batte on non ka yiɗinagol ne'eteeɗo on. Wota wonu piyoowo, piggal ne'ata. Paykun hulɓinte piyataake. Hulɓinte piyataake. Si a pii mo o karɗay. Kadi piyugol mo ngol ko hollugol mo tun awa no muusi. Ko yo a tappu mo tun o annda no muusi. Fii janngo si a inni mi tappete o annditay ko muusunoo kon, o haɗitoo. Idan an ko ɗum ɗo woni objectif ma on e piyugol ngol paykun kun. Mais na ittugol mone bonne mo o bonni on e makko, parce que heƴata e makko. Idan haray arten ka toɓɓere faa hen, idan ko ɗiɗo hari en jattinoke ɗi ko feƴƴi. Wiɗen, ko honto needi ndin ndi iwata ko e ɗiɗo. Jooni non haray ko ɓuri moƴƴude kon fop ka needi ko ne'irgol on tigi ko wi'etee kon al qudwa al hasana. Ɗo a wi'ude mo goongu, ko yo a wonu goonguɗo tawa o naniraali ma fenaande. So o naniroyi goɗɗo goo battinta. Nde hiɗa wi'a mo okku, tawa o yiirataa ma nguddan, a okkay. Si a wonii okkoowo, o okkay. Si a wonii moƴƴo, o moƴƴay. Si a wonii feewuɗo, o feeway. Kono mi jonna on misal, hiɗen mari ella saanga hawteten e geɗalɓe meɗen ɓe. Ɗen faalaa ne'ude mo, yo o wonu yondiniiɗo, hara o memataa tumbo miran on. Hiɗen maafe meɗen on, waɗen teewu ngun ka tumbo. Honɗum waɗa? So fokkitini junngo makko ngon dow to, himo faalaa teewu, no faaliraɗaa no, inna, boobo memataa ka tumbo. O inna awa. O natta junngo ngon, o nokka yeeso makko. An ɓay na a boobo, memoyaa ka tumbo. Wallinanaa hoore maa. Maanaa taƴoyaa ton, wattidaa e sayre maɗɗoɗaa. Taƴoyaa, wattidaa e sayre maɗɗoɗaa. Ñaamiron non haa gasa. Kanko o memataa ka tumbo. An memoowo ka tumbo on a waɗanaali mo. Ko honɗum o kontete? Bonɗo ka moƴƴo? Ko o kontete ko bonɗo. Guddo ka dokko, o kontataama dokko aduna. Idan maanaa a taƴitay. An ko welu maa wo, ko welu maa senndu. A jooni hay si fotaali waɗan mo tosokun ko kun fanɗi wo, kun tosokun kun waɗantaa mo ɗon, no mari nafa. Nafa on ko honɗum? Ko anndugol makko hii ko wi'ɗaa kon okkee, ko no woniri. Ko wi'ɗaa kon okkugol no moƴƴi, ko no woniri. Idan haray arten, idan oo ɗoo qudwa ko oo mi jonninaane misal muuɗum, maanaa si a waɗii nii a towni kolli tati. Ay miɗo yeetaade on ɗoo mas'alaaji nayi. Qudwa on ko tati wi'i. Ko wowluɗaa kon ko nayi wi'i. Kono e mum ɓe goonginta ko ko ɓe yi'i ko. Naa ko wowluɗaa kon ɓe jogitoto tatiiji ɗin. Ko fii ɓe annditoya mas'ala tun ko kolli tati ɗi townuɗaa ɗin artata ka hakkille maɓɓe. Idan ko ɗum ɗon ɓe maanditoto. Idan jikku neene e baaba on yo hawrondir e jikku karamokoojo on. Hara kadi ko ɗum ɓe woni mo yewtude. Ɗo o woni neɗɗo gooto laaɓuɗo poy, moƴƴo. Jooni non arten e wonande ne'oowo on, en fuɗɗino yewtude e jooni no mise ko honno ne'irta ɓiɗɗo maaɗa on e hoore dokkal. Jonnuɗen yoga e mise, wondema go'o taho, ƴettu ko goɗɗo go'o hendoto, jonnaa mo kanko, innaa mo kanko yo jonnu oya. Wowtinaa mo ɗum. Ƴetta ko makko kon jonnaa mo, inna ko an jeyi. O weltoto. Jonnoyaa mo, inna ɗum ɗo ko an, ɗum ɗo jonnoy kaari. Janngo, jonnu mo ɗiɗi, inna yahu okkoraa kaari. Wawata ko kanko jeyi ɗi ɗiɗi non. O anndi hanki a wi'aali mo ko an jeyi, fii wota o ronkoy jonnude oya. Wi'a mo ɗum ɗo ko an jeyi, ɗum ɗo jonnoy kaari. Ɗum ɗo ko an jeyi, ɗum ɗo jonnoy kaari. Ñande tati on jonna mo ɗiɗi, inna hin okkor kaari. On anndi ɓay himo wowti mo jonnude, o salotaako. Idan janngo sa okkoyi mo, si ɗo faala ndarndo, jonnu mo hara a innaali jonnu kaari. Jonnu mo tun ɗiɗi, inna jaɓu ɗo. Gootun e piiji ɗiɗi waɗay. O henndo tun o jonnoy oya. Ɗiɗi, so a wowlaali hay huunde, o inna, "Ah, yo mi jonnoy kaari." Idan a anndi ɗon battini, o woni dokko. Wi'a mo, "Hii." Ɗon hay si ko kanko okka, himo anndi so o okkoraama ko yo okkor kanko kadi. Idan ɗum ɗo en jonnuno yoga e toɓɓe fii muɗum ko feƴƴi. Jooni noon haray toɓɓere ɓurnde himmude hannde nde faalaɗen yewtude nde fii muɗum ko reenugol ko wi'etee kon fitra on. Boobo on o immoto, o immoda e hoore honɗum? Hersa. Nde ɗo toɓɓere noon, miɗo faalaa yo wattu yili e mayre moƴƴa. Neɗɗo tabi'iyan ko hersoowo. Allah no tagi mo e hoore ɗum. Nelaaɗo maaki, wondema hersa addataa sina moƴƴere. Haa ɓe maaki nokku goo, si tawi neɗɗo on o hersaali, yo waɗu kala ko o faala. Maanaa haray huunde ko o aami waɗude alaa si tawi hersa alaa e makko. Jooni noon no tawaa e reenugol kaa ɗo hersa, go'o ɓiɗɗo maaɗa on, wota ɓortu mo, accitaa mo ka tannde. Hay ka won ɗon to sukun. Ta wowtin mo ɓornugol mo dolokke hara tuuba alaa. Idan law wowtin mo suuɗugol ɓanndu makko ndun. Si o faalaama sattinde, wonde o faalete sattinde, inna, "Ƴi, yimɓe ɓe fof no sutima, suuɗu, suuɗu." Idan on suuɗu, suuɗu ɗon annda wonde ma ko masiibo yaltintingol tere muɗum ɗen. No annda fewndo duuɓi ka o won ɗon, ka o won ɗon hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, maanaa mara batte. Ko goɗɗo yi'ata mo kon maa ko nanta e muɗum. Mais si ɓuroyii ɗon no mari batte. Idan wowtin mo law suuɗugol ngol, hara si o njanɗoyii, naa fii wirtagol o wowlata. Tawa hay si ko o yeeso moodi makko maa yeeso ɓeyngu makko, hara himo hersa ɓortagol. Hinaa fere non si tawii wonaa ka nder suudu makko. Idan reenugol ɗum ɗon. No ara wonde ndaaro nokkeeli go'o, faljereeji go'o ko watta. Jiwo on ɓe huɓɓina, ɓe arna, ɓe inna mo yo amu, o hersa. Ɓe inna wota hersu, ar, jaɓi. Waɗoyi wonde ɓe nanga mo, ɓe amina mo, hara kanko o faalanooka. Ɗon ko ella. Idan reenugol ko wiyetee kon alfitra salima. No tawa e ɗin fitraaji wiimi hersugol, e to reena kan hersa ɗon hara bonnaali ka, hara an a yirbinaali e ndun faandu ndu Allah subhanahu wa taala waɗani mo ɗon. Toɓɓere ɗimmere nden o okkugol. Reena on jikku dokkal ɗon, a tawday mo e muɗum. Maanaa misal, saanga goɗɗo toriima ma konte muɗum, wota wii mo wota okku. Idan wa'i non jikkuuji luttuɗi ɗi tawata ɗin, a yiiray mo hara ko jikkuuji moƴƴi fow, ko yaa eto hiwaaɗi hara ɗi boniraali mo. No tawa e mo wonde, so o fuɗɗike yewtude, o uggino. Nana men, wota hersu, haɗi wowla moƴƴa, nani no yewtirta, a wi'ay, jooni non hiɗen anndi ka Qur'an, o wi'i, "Inna ankara al aswati la sawtul hamir." Ko goonga, a yewta mo, si ɗa yewtude e goɗɗo, nayi a tampinir mo yo o heɗo moƴƴa, a townay hito ngon seeɗa. Kono yewtu mo, a townay seeɗa. Nayi a wi, ewno moƴƴa. Si naa ɗo ñande goo a nanay mo henkitoya jalleeɗe ma ɗum a nana, tawa ko ya wi subhanallahi ma haawoɗa, ina nani hito maaɗa, hara ko an wiinoo mo yo o townu. Idan haray ɗiɗo no haana watteede yili e muɗum ka nder suudu fii reenugol kala jikku moƴƴo mo o jogii, kala jikku ella mo o wondi e mum, etoɗaa haa ɓanginanaa mo ɗum ɗon ko ella, rentinaa mo kadi e mum. E mi sikki, mi sifino, mi anndaa si tawi ko ɗo goɗɗo yaano ka karamokoojo wulliti wondema ɓiɗɗo makko on no yennude mo. Oya lannditi mo, o confirme, "Hii, ɓiɗɗo an o yenne la." O wi'i, "O yenne?" O wi'i, "Hii." O noddi payko makko tosokun kun, kanko karamokoojo on. O yano e ɓiɗɗo mum on no dari. Paykun kun ari. O inni, "Yenni baaba." Maana wi'go, "Baaba, arii ɗo." O ari. Inni, "Yenni." O wi'i, "Ko no woni ɗum, baaba?" O mini a yenno. O inni mi anndaa ko ɗum woni yennugol. O wi'a yaw nodda koto ma. Maana on ɗon yahi noddi heccuɗo mo on, on ɗon yahi addoy goɗɗo goo. Ɓe fof o wi'i ɓe, ɓe yennu tawi ɓe anndaa ko ɗum wiyetee yennugol. Maana wi'ugol ɓe yennataa dey ko ɓe anndaa. Ko fii honɗum? Haa hannde ɓe nanaali biro maɓɓe no yenna, ɓe nanaali ben maɓɓe no yenna. Kono wonde on nanay neeniraawo no faala haɗude ɓiɗɗo mum on hoyre, o wowla hoyre nde tawata wonɓe ɗon ɓen fof hay gooto suusataa ɓantaade wota fonndu e goɗɗo, on annda o nanii ko o nani kon kanko kadi. Maana hara hay anndugol, wi'ugol misal, kaari anndii mi nanii ko oo ɗoo wowli kon no hersini, hinaa feere wowlugol ngol. Hay nanugol ngol no hersini. O wowla ɗum ɗon ɓiɗɗo makko, o inna si mi nanii hiɗa yenna ɗon. On ɗon accay hoyre, on ɗon accataa hoyre aduna. Idan haray ko wattugol yili e sifa ɗen ɗon toɓɓe. Maana ñaandugol ngol haa feƴƴita ko ella. Wano woniri non ɗaatugol ngol haa feƴƴita ko ella. Karamokoojo hawtita ɗum ɗon e gimol, o wi'i, "Qasa liyazdajiru, wa man yaku haziman falyaqsu ahyanan ala man yarhamu." O wi'i, "Qasa", o ñaaɗi, "liyazdajiru", fii yo ɓe accu. Zajr, maana fii yo ɓe rento e waɗugol ko kaani kon. "Wa man yaku haziman", kala wonɗo fellituɗo, "falyaqsu ahyanan ala man yarhamu", wonde yo o ñaaɗan mo o yurmetee on. Ko fii si yurmende woni yurmenden tun, a inni mi faalaaka yo o wullu, an a wulloy. An a wulloyay ko kanko o wullaynoo kon. Ko on ɗon yahoyta haa tawa anndaa ko honno ƴettitirta ka needi ɓiɗɗo mum on. Ko fii ko sama kala tun o holli mo, o hollaali mo soobee hay nde wootere. Idan ka soobee nanngoyaa woo, ɓiɗɗo on bee sorto. Ko fii o anndaa soobee. Kala ka soobee nanngaa, kanko o pottoto. Idan on ɗon o taƴay kutu, o gaynay haaju, on ɗon gaynataa haaju. Idan ko ɗum waɗi haray no haani haa ka neɗɗanke on watta yili e ɗee ɗoo toɓɓe, o wakkiloo haa ɓiɗɗo makko on wona e hoore ko moƴƴi kon. Idan kala ko moƴƴi ko o tawri mo e jikkuuji ɗin, ko yo o tabintin, ko alaa kon o ekkitira mo seeɗa seeɗa. Kala jikkuuji kaanuɗi ko o tawdi mo e mum, ko yo eto o sansira ɗi seeɗa seeɗa. O anndita hay si tawii oya yiiraali mo ɗi kanko neene on maa baaba on, no gasa ko ngartudi ndi o arti hombo. Maamiraaɓe woɗɗunooɓe ɓe tawata kanko o anndaa ɓe, oɗa anndaa ɓe. Idan hatojinaa hiɗa aybinira mo ella on ɓay o ronu mo. Jooni ko yaa eto no o ɗuytora, no o iwira. Si o waawii iwde, so o iwataa, o ɗuytoo haa tawa moƴƴereeji luttuɗi ɗin sudday on ɗon. Maanaa si mo mari ella, ko yaa eto ella on o ɗuytoo haa hara moƴƴi ɗi ekkituɗaa mo ɗin e ɗi o mari ɗin sudday ella mo o wondi on e muuɗum. Jooni non, si en arii e yewtuno fii hella ko yowondiri e golle nder suudu ɗen, hiɓe haanaa ekkiteede ko ɓe wonoyta kon janngo. No tawaa e ɗum, ekkintingol mo laɓɓingol ka o woni ɗon. Maanaa wota wowtin ɓiɗɗo maa on, kanko yo hibbu an nokka. Yo o tuunin an laɓɓina. Yo o lancu an mooɓita. Yo o saakitu an woncita. La, ta jaɓu. Idan kala ella mo o waɗi, anndi mo ɗum ɗon ko ella, hollaa mo ko honno gerdetee. Kono nde hiɗa holla mo, naa yo a sonku, naa yo a ñaaɗu, naa yo a yennu. Mi jonnay on ɗoo misal. Ɓe wi'ay ka wolofuɓe ɓe, ɓe mari misal, ɓe inna wo si a ŋatii goɗɗo haa o okkoriima goɗɗum, si a mowluno mo okkete no ɓuri ko heɓuɗaa kon. Maanaa newaare nden, batte mayre ka needi no ɓuri marde nafa ñaaɗugol ngol. Paykun maa kun a looti kun haa kun laaɓi, o yaha o tuuninoya koyɗe makko ɗen o ara. Ɗum hara no yaawi kadi ma conci makko ɗin. Ɗo e a sonkude, ndaari ko waɗɗaa. Wonde ɓe hawra, wi'a goɓɓe, wi'a kolce, ɓe wi'a takke. Maanaa si wi'aama kolce ko na'i ɗin, si wi'aama takke ko maanaa ko bareeji ɗin. Ko honno e muɗum ɓiɗɗo maa on hannde e mum? Ko wonugol nagge ka, ko wonugol bareeru? Ɓayle, si a wi'i kolce, ko na'i ɗin mari ɗum ɗon. Si a wi'i takke, ko mari ɗum ɗon ko dawaaɗi ɗin. Idan maanaa ɗo haray ko honto kanko o bakiri ɓiɗɗo makko on? Ka o daɓirɗaa wono kaane. Idan haa nde wi'ataa ɗum, bete wi'i o koyɗe. Ay, a tunni koyɗe maa ɗen? No gasa o maapoo seeɗa. Mais wi'ugol, "Wayi, ye ndaari boobo an on tunni koyɗe makko labaaɗe ɗen." A yi'a jooni mo fitta. Ko honɗum o fittanta? No yewtirɗaa mo non, hewtii ka ɓernde. Hewtii ka ɓernde. Ko fii woyugol ngol, yurmingol ngol, "Wayye boobo hun an kun." Eyo, boobooru anndu. Idan, nde yewtere ɗon no mari batte moolanaaɗo, mo tawata o so'ay kanko ɓiɗɗo on wondema ben an no yiɗi la. O so'ay kanko ɓiɗɗo on wondema biro an no yiɗi la. Woyi, e ndaari o tunni koyɗe makko ɗen. So o fuɗɗi konkude, inna ar ɗo mi ittane. Ittana mo haa gasa, si ko sansete sansa, inna ta tunin ɗi cocci ma ɗo ɓay, e, ɗi no laba. O boobo an no laba si mo laaɓi. Ta tunin hoore ma haa kananani, o wi'a awa. O reennoto. Doy, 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 no annda ko ɗayɗo taho. O wata faamude fof ma haɗi tagol ɗi fof. Kono seeɗa seeɗa an tigi a tawoyay o watti reenaade e njani ɗin. Lutta to soki ɗi o wata reenaade ɗin e muɗum. Idan ka laaɓal ko non, ka njuɓɓudi ko non, ka woncitugol ko non, e luttuɗi fof e to o wa'a non. Idan kala ko annduɗaa neɗɗo on, o hatojinay e mum janngo, ekkitumo law. Ekkitumo ka o woni ɗon yo laaɓu. Yo conci makko ɗi laaɓu, yo wonu himo laaɓi. Ekkitumo dankagol hoore makko, ɓornagol, ɓornateeri, yaa ndimi, ɓornateeri wondundi e ndimu. Wowtinmo ka ñaamugol, ñaamirgol no moƴƴiri. Woɓɓe si no ñaamude, so a nanii ɓe ƴakkita, a ɓittoto ka wonɗaa ɗon. Maa si o nokki bee o hibba. Maana wowtinmo anngal hibbugol. Si ar hibbirde mo, wii yo nokku. Si tawi ka nokkoto, maana ɗaɓɓu poore laaɓuɗo weƴƴitanaa mo, hara o waaway hoccude o ñaama, hara maana o annda bonnataake, o annda ñiiri lancataake. O annda no tawa e sunna ɓirtugol, ina ɓirtu, mettu kolli maa ɗin, ɓannam riyan ɗan sooɗo. Ɗum ɗo fof ko si tawi hiɗa watti yili e makko, si waawaa anndude. Tawi noon ko ya jonnu mo ñiiri ndi yaha, o ñaamana hoore makko, o ɓirtana hoore makko, o aroya janngo tawa ko nano woni ñaamirde, ma wonde ko maana o senndindirta, ko si ɗa jooɗii ɗon, inna mo nano o ñaamirtaake. Yiltana mo seeɗa seeɗa haa o watta ñaamirde, ñaamo ngon. Wonde o ɓaɗoto tun o yenne ñaamo ngon. Kanko o anndintinte, sabu ko ɗuuɗuɗaa wowlude kon. Te a ɓannii ñaamugol, wi'a bismillahi o nana. Fii kan kadi o wi'u bismillah. No gasa kanko ko e sayre ɓe o wi'a bismillah. Kono ella alaa hay so a yiltaali. Na yaha haɗu mo. Accu ɗon. No mawnirta no anndoyayke ka fuɗɗoode tun wiyetee bismillah. O sansano e hoore makko. Kono ɓay tun ko ko moƴƴi woni waɗde, accu mo e hoore ɗum ɗon. Idan, hannde kadi ko lutti kon fof, si o feggi, kala ko waɗetee kon, na ya a wowlu hannde kadi ko wowlataake kon. Wi'ugol wacca ndama, wi'ugol wooyi pati an yoyi, neene an yoyi, la. Si o feggike, wi subhanallah. O annda si on tigi wa'i wonno ko subhanallah. Si a weltike, wi'u masha Allah. O annda on tigi ko ɗum wowlata. Ma si tawi o heɓi neema makko, temo wi'a alhamdulillah. Fii yettugol Allah, maana o wowta ɗum ɗo. So o wowti ɗum ɗo, ɗiɗo konnguɗi, o woni neɗɗo moƴƴo. O woni ɗaɓɓaaɗo o. Idan haray no himmi haa ko o wonoyta janngo ko yo ekkito gila law. Idan salligagol juula, wonande mo timminaali duuɓi 7 on, o forsataake haa wi'e ko e sawru ƴette, la. Kono o rerɗinti e mum. Taa si o juuli wonde weltanoɗaa men, o boobo no waawi juulude. Na ya a ɓiƴir mo julde nden haa o aña. Buy ko ɗo woni heɓude ella. Boobo mo duuɓi 3, imo juula. So immaaki wonde hay ɗaɓɓa sawru, so a immaaki mi feƴu juula. Haa julde nde wona ko aña e makko. Parce que mo so'i ko nde ɗo woni mo ɓittinde. O añoya julde nden, o wona sukata mo juulata. Hara an ko rerɗunoɗaa ko yo wonu yiɗuɗo julde nden, mais a añinii mo nde. Nden ko ɗum waɗata, ɓe woni, "He, o boobo no waawi juulude." So a nanii ono juula, aray, ɗum no welammi. Ko mi yiɗanta, a aray, o aray jooni o jannga darɗe ɗe fof, o jannga o feññina. Ɓay a wi'i no wele ko nanata ko himo jannga, ko janngata ko no foti. Itan ko ni o yiɗirta seeɗa seeɗa haa wona. Toɓɓere ndeya kadi, e to haa o yiɗa deftere. Ko honno o yiɗirta deftere? Boobo am, abbolan ɗo, si mi yehi, mi neldete deftere nan. Mi neldete deftere, mi neldete deftere haa o nani innde deftere. Gato, hari o anndaa gato, o anndaa bonbon. Ko an inni a nelday mo bonbon, addoyɗa. Inɗa a nelday mo gato, adduɗa gato. Idan ko ɗum ɗo wowtini mo haa jooni, sala, kono mi neldete ko gato, parce que ko ɗum wowɗa wiide a nelday mo. Si ko deftere wownuɗa wiide a nelday mo, ko deftere kadi o innayno ya neldu mo. Idan e to haa o yiɗa jannde nden. No tawa e ko wallitoto anne o on, yo ɓiɗɗo o yiɗu jannde, hay si a janngata, yo yi'u mo ɗa fonti deftere uggini. Memmina toni ɗin, o sikka o janngay woni. Si a wata janngude gerdu non, fii kanko yo yiɗu deftere nden o jannga. Kono si tawi o yiratama deftere few, kanko yo ƴettu deftere nden, a ɗum ko yeeso ma tun watta. Ɗum ko yeeso ma tun watta. Sa hocci o waɗoyta hannde kadi. Ko fii honɗum o yiiraali ma. Idan ɗiɗo fof haray ko piiji ɗi haanuɗen wattude yili e muɗum. Idan mi annda jooni waqutu on ko honto fewndi, ko honɗum gaseten ɓeydude. Almuhim, haray ko watteten ɗo ko wondema, si tawi woni ko suka on, neene boobo on no haani mo yewtude, mo no yaade ka juulirde, ko honno yaarata, ko jikkuuji honɗi o haani jogaade. So o hewti ka juulirde ton, ko honno o wonirta. So o yewtii mo ɗum ɗon, o rerɗinii mo, o wowli moƴƴereeji ko woni ton, haa wonde inna, "Neene, acce min e baaba mi yaada ka juulirde." Inna o, haa waɗa ɗum ɗo, haa waawa ɗum ɗo. Haa waawa salligaade, haa waawa juulude no juulirte noon, hara na ya yahu sonkoya ton, na ya waɗu ton ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haa ta ko kanko innata, kanko toroto ma, "Neene, fii Allah accu mi yaada e ben an ka juulirde." Inna awa. Nodda ben makko, anndina mo oo ɗo hewti ka o naɓore ka juulirde. O waawi laɓɓintinaade, o waawi salligaade, so mo waawi jogaade hoore makko. Ben makko noon jogito yaada e makko ka juulirde, o holla mo noon ko honno o gasata wonirde, waɗa mo ka saffe ka duwa wonde ɗon, kañum wonta yeeso. Amma jiwo on, ko o haana janneede ko honno defirte, ko honno suudu laɓɓinirte. Ene, gorko on kadi hollete ko honno suudu lootirte? Naam. Ekkitu mo lootugol suudu. Ɗo e o jombude, ko mbo lootanta mo suudu makko ndu? Ko kanko duwa lootande hoore makko. Ko ɗo e o jombude, ko mbo wuppanta mo? Kanko haani wuppande hoore makko. Si suka ma on no wowti wuppande hoore mum, no wowti lootande hoore mum suudu, no wowti waɗde golleeji ɗin, mo anndi yangi ko woni e mum ko ñande o waɗana wo o jarne. Kono si tawi kanko o wuppata, o lootata, o fittata, o woncitata, ñande o heɓi ɓeyngu, o sikkay on fus jokka. Ko fii on ɗum, o annda golle wonɗe nder ton ɗen. O annda si yangi e no e mum ma alaa. Kono si mo woowi waɗde, ɓeyngu makko ari jaɓanii mo ɗum ɗon, ɗo sikkude ɓeydata giggol hakkunde maɓɓe, anndi o wonata reconnaissant e moƴƴere ko ɓeyngu makko woni waɗande mo kon. Idan no tawa e ellaaji ɗi wi'ugol ɓay oɗo ko gorko, o fittata, o lawƴata, hara o lootata suudu, waɗata hay hunde, ñande woni ko kanko tun e suudu. Arɗo o ko e taw ndin tuundi ɗon, idan ɗum ɗo ko ella. Ko ɗum waɗi haray ɓe fof ɓe haana ekkiteede ɗi ɗo, oɗa ɓeydane ko haani heɓude kon, si hewti haa ka o watti yadde e ben makko, hannde kadi ben makko ɓeydanay mo luttuɗi. Amma jiwo on, kanko ko yo ekkite ɗiɗo, o holle wonde makko yo o wakkilo. Ko honɗum o rondante dongal janal ka makko, ka mawɓe makko ɓe, ko fii ñande o yahi ka makko yo fowto. No gasa ka mawɓe makko ɓen himo mari njowo, njeego, njeɗɗo defanteeɓe. No gasa 10 defanteeɓe. Ñande o yahi ka moodi makko ko ɓe ɗiɗo. Wownooɗo defande 10, tawi ko ɗiɗo defante, o sikkay fuu so jokka. Wownooɗo wuppande 10, si tawi ko ɗiɗo petto o mari ko wuppante, wona, haray kanko o kontay ko o fowtiiɗo. Si tawi noon an a jaɓaali, ɓiɗɗo ma on yango ka ma, so yahoyi ka makko, hay si ko doloku ngootu o mari wuppete kun, haray no teddani mo, ko fiyande o wuppaali. Idan wonki ki wowta ɗum ɗon. Idan o heɓay problème ka waawugol adoptagol e alhaali ɓeynguure makko nden, e no ɓeynguure nden haana jogoreede non. Ko ɗum waɗi no himmi haa yo jiwo on ekkito golle ɗen. Si o waawii ɗe kadi, yo halfine buy e majje. Hay si wi'aaka fow, kono yo halfine buy, fii yo o wowtu rondagol dongal janal ngal. Ñande ngal ɗon dongal sansi, o tawi himo fowti. Ñande o jomba, o tawi ko o fowtiiɗo. O golle golle makko ɗe heña, o lanndo, ene, golle lutta, hara no ɓolɗani mo. Idan o heɓi fowtere nden. Nde aray, kono ko honno nde ardi? Ko needi moƴƴiri, ko ne'uɗaa mo kon ka suudu addi ɗum ɗo yo heɓo. Jooni non ko yowndiri kon e golle bingawal ngal. Idan ɗum ɗo ko hella woncitugol ngol ni, e laɓɓingol suudu ndun, e dankagol ngol hoore makko. Ɓay si ari, kanko jiwo o wondata e mo aami. Wota jaɓu o aama tentini ko yondiri e ɓornagol ko laaɓi, e lootagol haa laaɓa, e dankagol hoore muɗum. Maanaa yo o beɗɗu, yo o beɗɗu. Wonde ko ɗon aybininte, he, a ñande a ƴamoowo ari ɗo, ara miɗo sutima. E sigude ƴamooɓe yetto ma hiɓe arde hebloɗaa, ɓe aray tun ɓe juhe fii ndaarugol ko an woni hombo maa ko honno wa'uɗaa. Idan haray ɗum ɗo fof ko wallitotoo mo fii yo heɓɓito hoore makko, o annda kala mo o yi'i wondema ko yo o wattu yili e alhaali makko on kanko kadi fii yo heɓu moƴƴere nden. Idan haray ko mi anndintinta ɗo ka sakkitorum, ko wondema ko yo ekkito defugol. Yo ekkito defugol haa o waawa. Ko faljere moolanaande. Ya wondu e jiwo ma, defa jonna mo yo ñaam. No woodi jiwɓe okkitirteeɓe, ɓe yaha ka moodi maɓɓe, si ɓe jonnaama dépense, ɓe maapa ko no ɓe gerdata. Wondata ko ɓe yaw ko sabu ka isiraawo maɓɓe on, lanndooɓe ko honno maa ɗum, hannde kadi o yalta. Mo hawri ka ɗum, o inni, "Aɗa no fokkiti ɗo soodugol maafe." Kono, "Ay, wallahi, aɗa annda ko no soodirta ɗum ɗo." Maanaa o annda. Taa ko on to yeetotoo mo, ko on ɗo yeetii mo o ko ɗum. So ari o defi ta ñaamotaako. No hersini. Idan ella on ko mbo mari mo, ko yumma makko ne'uɗo mo on, maa sonnaajo mo o ne'uɗo mo on ko mari ella on. Idan ila ka fuɗɗoode, si ɗa yaade soodugol maafe, yeeto mo hiɗa soodoyde maafe fii huunde kaari. Inna mo jooni, si mi yahii, mi sooda ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, jantoɗaa ko waɗetee kon ka nder maafe fop. Fii yo anndu defoowo maafe suppu, sooda e ɗum ɗo fof. Si ko haako bantara, o sooda e ɗum ɗo. Si ko haako pute, ko ɗum ɗo o soodata. Si ko riz gras, ko ɗum ɗo o soodata. Si ko plat wona sa'eede, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo o soodata. Haray mo anndi. So a arti kadi, holla mo gootum gootum, o yi'a quantité on. Kanko kon ko o yi'ata ɗon, taw himo welti. Maanaa, saanga ɓannitoɗaa mo ka kuri, mo faalano defude, o yi'ay wonde mo joɗɗina pooti hoy defa ka. Idan o faalaama defude. Jooni no, so a ɓannitii mo ka defetee ɗon, kala ko holluɗaa mo, o maanditoto. Wona o townataa wureere nde e saggingol maa jippingol, kono himo anndi maafeeji ɗin fof ko honɗum e honɗum soodetee fii oo ɗoo maafe, ko honɗum e honɗum soodetee fii oo ɗoo maafe. Mono defude wonde a ɗaɓɓay, hay si tawi a maraa moyen mum, lanndo moodi ma, hannde miɗo faalaa defude riz gras. Fii honɗum? Miɗo faalaa yo jiwo on ekkito ko no riz gras defirtee. Idan defa yeeso makko o yi'a. Idan wa'i noon hannde ko dappa mi woni waɗde, hannde ko kaaba mi woni laccude, ko lacciri kaaba. Maanaa ɗum ɗo fof waɗa, sa'a ko sa'etee, woni ko gerto, woni ko petit pois, woni ko fruit. Maanaa kala ko golletee ko tawata ko gorko hatojinay e muɗum, ka mum etoɗaa haa heɓoo. Si ɗum ɗo heɓike, haray hannde kadi a ne'ii mo needi moƴƴiri ndi tawata kala ka o yahi, o heɓay moƴƴere nden. Ko honɗum waɗata ɗum? Ko tawde a ne'ii mo needi moƴƴiri. Idan haray ko anndintinten ɗo, ko wondema oo ɗo jiwo mo hatojini e yumma makko, fii yo o wonu sonnaajo ɗaɓɓaaɗo on, mo Nelaaɗo maaki on, almar'atu saliha, tawata si o moodi makko, si yi'ii mo weltoto, si tawii wonii o, ko honno weltinirta mo? O woncitay suudu ndun hara no laaɓi, no labaa. Si tawii kadi ko yowondiri e binngawal makko ngal, so o defii no weli. Si tawii ko dankagol hoore makko, si o parike, taway no foti. Idan haray ko ɗii ɗoo fof woni ko o wattata yili e muɗum, kanko ne'oowo on. Sikki jooni waqutu men on no yahude tun. Yahude tun, kono karam koyen haray, machallah, hari ko ɗum woni men fii ñalde on ɗo. Naam. Mari e nder mawdu on ko fanɗi o, teɗen 20 minutes. Naam. Ko lutti e muɗum, haray kono nde toɓɓere nde maakuɗon ɗo ko yowondiri e fii, on nante lam fii jon galle o yo fontu deftere. Jooni noon en ari e zamaanu mo tawata téléphoneji ɗin jooni domini haqqillaaji jamaaji. Maanaa lontike defte ɗen. Fontuɗe ɗi. Jooni noon fayɓe ɓen kamɓe haray naa ɗum woni ka haqqille maɓɓe. Jooni haray nden toɓɓere ɗon, janngana en nden ɗon e nder tan luttuɗo ɗo. Naam. Si woodii ko hedditii, ndaaren kadi, inchallah. Maanaa, so on wattanii yili, kala moƴƴere hinde mari senngo négatif. Téléphone on hannde raɓɓinɗinanii en ko yahetenoo bus. Raɓɓinɗinanii en nule bus. Kono kadi so on ndaarii wattanee yili, jamaa on no jaalii e maɓɓe yejjitugol ka, ɗii réseauji ɗo wonɗi tufude ngaandi ndin feƴƴa, jaha ara, no tawaa e ko woni sabu yejjitugol ɗuuɗungol ngol. Sene ka fulawa, ɓe tawata ɓe maraa téléphone, maa ko karaha, maanaa ko wonde jogotoo téléphone. So on wattanii yili, on taway kamɓe haa jooni hiɓe e lasili maɓɓe arano on. Enen wonɓe ɓen ka ca'e ga, ɓe tawata réseauji no naatude e ɓalli mum yalta, yejjitugol ngol no ɗuuɗiri. Idan ko ɗum waɗi, paykun hay si ɗa mari moyen, hay si ɗa mari moyen, tawa weeɓitan paykun maa kun téléphone. Si ɗum ɗo non wolaama wano wonɓe leyɗe Porto ko tawata misal fof ko ɗon ko paykun kun ka iPad janngata, ko ɗon o waɗata ɗo, ɗon o fijata, ko ɗon o ɗi fof wonata. En sikkay kono so o wattanii yili, ɓe heɓoyay problème gite, sabu ɗuuɗugol ndaarugol on écran on, Woɓɓe ɓen heɓoya problème ko wiyetee kon fendagol. Tawa yewtidata e gooto, kanko tun e téléphone o ugginoto ñallal ngal fop. Haray mo ugginii ɗon, yimɓe ngara rewa feƴƴa, o anndataa ɓe wowla, o jaabotaako. Yahoyay haa tawa ɗum ɗon wontiray non, wona jikku, tawa hannde kadi ka o woni wo ko kanko tun. Jooni non, banii Adama no Allah tagiri mo non, ko bee o wonda e luttuɓe ɓen. So o ñaamay bee buy tawee, so o ɓornoto bee buy tawee, so o sellay bee buy tawee, maanaa ko yimɓe buy woni wi'i kurkaade, kanko o hawra e ko ɓuttinta mo kon, kanko o hewta ko fowtinta mo kon, ko ɓuttinanta mo kon. Idan, jooni non si tawi kanko o wonaali waɗoowo nafa, yaltinoowo moƴƴere, jooni yimɓe naftora honɗum? Kanko emo gollitirde nafa yimɓe ɓen, kanko kadi mo duwa accude ko yimɓe ɓen naftora ɓaawo makko. Idan haray si tawi oɗo téléphone en wattanaali yili e makko, ko o yeebata kon ɓuray ko o moƴƴinta kon. Neɗɗo no wona ñallal fof hara o fontaali deftere Allah nde. Balɗe ɗiɗi, tati, nayi, ɓuri, woɓɓe yontere, lewru. Kono téléphone on, est-ce que no wona ñallal hara a udditaali Facebook, a udditaali WhatsApp, Twitter, ma ɗum Messenger, ma kono tawi muɗum waɗata? Idan, ngal alluwal ɗo jatti ngal alluwal to. So wattanayili, jooni hay si goɗɗo janngay, on tawi ko Qur'aanu on ka téléphone o udditata, no ɓurani mo udditugol deftere nde. Mi anndina ɗo, wondema mo inni hunjoto Qur'aan ka téléphone, o neeɓay yanngaade hara o hunjaaki. Si a yejjiti, hiɗa waawi udditude ndaara fii a annditu. Kono hunjotooɗo ko ka alluwal winndata, maa ka deftere o fontata. Moritani haa ka woni ɗo ni, naa fii kaamilooji alaa, haa ka woni ɗo ni Qur'aan ɓe winnday. Winndugol ngol ka alluwal no mari nafa muɗum on ka maanditagol ko janngetee. Winndannde nde janngataa nden ka alluwal wonaa gootum. Mo no faalaa non darnoto, o winnda ka alluwal. Parce que si mo winndude, taho o maanditoto winndoodi ndin no waalori non. Ka winndugol ɗon, on suura ɗon, on foto ɗon maroto ka hoore. Si mo janngude, wayi no si o hunjike, on suura ɗon o luttay. Idan ka deftere maa ka alluwal hunjetee, amma ka téléphone hunjotaako. Sa falji noon, hiɗa waawi ƴettude ɗon. Hay rewtagol ngol, sa rewtike ɗon, majjinante woni foto lasliijo mo hannoɗa marde on ka ngaandi on. Ko ɗum waɗi haray no himmi haa ka watta yili e téléphone ji ɗi. Haray anndeten nafaaji ɗin no ton, kono wonde si a faamaali no téléphone jogortee, e ɓiru saa'iiji ko téléphone jogetee kon, lorra ko heɓotoo kon ka téléphone ɓuray ɗuuɗude nafa ko heɓotoo nder ton kon. Ko ɗum waɗi haray ɗo en hombiray anndintingol jamaa on nde toɓɓere himmunde nde maako ɗon ɗo, wondema yo ɓe wattu yili moƴƴa e ngonɗon senngo, hara téléphone on lontaaki ka ko haana lonteede ko, ko haanaaka lonteede kon. Lontiniree ko haananoo ka lontinireede. Idan téléphone o yowno fii noddugol e nootagol. Amma jannde nden wona ka defte. Si tawii noon hara no woodi masala mo a anndaa tawata a ɗaɓɓitay, hara ko beru on ɗon udditirta téléphone on, ɗaɓɓita on ɗon. So a gayni, kopiya koola, ƴetta mo, waɗa e kaydiiri, ndarta ɗon. An tigi a yi'ay ellaaji ko woni kon ka téléphone, ko ka kaydi yi'ata palje waɗɗe ɗen. Tan ka téléphone fayde ga yawata yiide. Idan rectifiya ko haana rectifiyeede kon, waawa hiwude e ngaandi maaɗa ndin, ɗuytane yejjitugol ngol, en même temps waawa heɓude temps fii paykoy maaɗa koy. Parce que si on tigi ugginike ka téléphone, o yejjitay ɓeynguure nden. O yejjitay ɓeynguure nden. Ñande woo hesun no ari. Ko yimɓe buy woni hawtude, waɗi ka loonde ka wiyetee ɗon internet. Idan a wona, maanaa arata ɗon saa'i ka tawata ɗon no wulɗini. Woni noon loonde nde memminɗaa o, non ka udditirɗaa o, woni ka ka moƴƴiri ɗon, woni ka ka boniri ɗon. Maanaa, si ko Qur'an, so a heɗike ɗo jooni janngoowo gooto, a gaynay tun ɓe addane goɗɗo goo kadi. Ɓe gayna on ɗon tun ɓe addane goɗɗo goo. Idan, a alaa haaɓude. A sikkayno an e maɓɓe ɗo jooɗodi. Hara on adduɗo on ɗon, ka o adduno on ɗon, o wallini téléphone makko, o continue haaju makko. Ma o mbi ordinateur makko, emo jokki haaju makko, emo janngude, emo gollude golle goo. Maanaa gasa si o waɗi hannde yewtere, ma o waɗi, winndi hannde, o bugi ka net, no gasa wona yontere so o bugitoo kadi. Hara kanko emo ɗaɓɓude goɗɗum goo. An no ndaaroowo, ɓay bugotooɓe ɓen no ɗuuɗi, wonde ɗi so ɗi dewtondiray. Ta inni an ko bugaa ɗon ko fof a janngay. Fus a heɓataa goɗɗum goo. Ko fii ko jonnaa ɗon kon ko gokkunni wonaa bugeede. Naa ɗon ganndal ngal heɓoto. Mi jonna misal ɗimmal. E WhatsApp, Groupe ji no woodi. Wonde a yi'a goɗɗo no jogii groupe ji nayi, jowi, jeego, jeɗɗi, 10, 10 e goɗɗum. Si tawi ɓee ɗoo fof, kala ko ɓe winndi ma, kala ko ɓe jonni ɗon, a heɗoto. An ko honɗum waɗata nde? Hay fus. Idan a luttay wonde heɗotooɗo, a heɓataa an nafa hay huunde, a wonataa nafoowo. Ko ɗum waɗi haray no himmi haa ka neɗɗanke watta yili. Maanaa Allah fawaali wonki ɓuri ko ki waawi kon. Kono o haani waɗde ko fattaqullaha mastata'tum. Yo ƴettu groupe gooto, maa ɗiɗi, maa tati, ka o jannata e ka o janngata. Ko lutti kon, o ndaarira cenɗe go'o ka o waawata ɓeydorde, hara o yeebaali waqutu makko on. Ɗon no gasa aroya yeeso ko honno waqutu on gérirte, maanaa ko honno ekkitirta ɓiɗɗo maaɗa on yo o géru waqutu makko on. Parce que si emploi du temps alaa, waqutu o yeeboray mo hara o anndaali. Idan yo o waɗu jadwal. O leer ɗo haa o ɗo ko ɗum ɗo mi watta. Ila ɗo heɓi ɗo ko ɗum ɗo mi watta. On organisation ɗon waɗay ngurdam maaɗa ɗan hitta. Ɓe yi'a golle ɗe golluɗaa ɗon, ɓe miijoo ngurdam maa ɗan no ɓuri duuɓi ɗi jantiɗa, ɗi wuuruɗaa ɗin. Hara ko sabu organisation on e gérugol temps on woni sabu yo a heɓu on succès ɗon fof, mo tawata wuuruɗo ɓuri duuɓi maa ɗin kañum hara waawaali waɗde sifa ɗum ɗon. Ɗon jooni daroɗen waɗo, inchallahu taala, ɓay en annda si tawi lannde aroye. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray Hajja, min ndaara ko honno e programme on fewndorɗen ton. Naam, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Machallah. Haray en weltanike Ustaz en. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Allah. Waɗan ɓe ko mandaka maɓɓe, ñande woni jawɗi ɗi ɓe nafata. Allah. Jooni men ɗa, si en ndaaray mari lannde. Inchallah, so tawi ɓe ɓen mari lannde, awa sinaa ɗum haray men accita, Allah jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa barakatuh. Hajja, nana jam, haray ko weltanagol karamoko'en en ɗon, jarna ɓe fota, ɓe waɗani en ɗo mawdu moolanaaɗo, mawdu labaaɗo. Jazakallah khair, aɗa weltanaama. Haray en weltanike ɓe fota, en jarnii ɓe moƴƴa, haray kadi en honno weltanike jamaa on fow, ɓayru jamaa ɗuuɗuɓe no nder ga. Haray tigi tigi on, on fow on weltanaama, on jarnaama fota, yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoɓdi, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakira. Amiina ya Rabbi. Haray on weltanaama fota, on jarnaama moƴƴa. Ustaaz en, min weltanike on fota, min jarni on ɓayru hiɗen reeni ɗee ɗoo geɗal ɓe si ne'aaki needi moƴƴiri, hiɗen reeni lorraaji ko ɗum woni e lorrude ko mi adda on hannde. Barakallahu fiik, jazakallahu khair. Si ɓee ɗoo ne'ike needi moƴƴiri, hiɗen reeni ko honno ɗum nafirta. Haray Hajja mi jonniti on, on yaafoto. Haray ko nder ɗum ɗoo tun, ɗoo e lannde ɗen fuɗɗoo, haray ko tooli jamaa on, inchallah. Awa, Ustaaz, on njaaraama onon kadi, albarka buy. Haray Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude onon kadi. Amin, amin. On njaaraama, albarka. Naam, Ustaaz, ɗo yo ɓe ɗo waɗu lannde ɗen ɗo, haray banndiraawo men ga ɗon, musiɓɓe meɗen julɓe no tori du'a ɗo, ɓe fayɓe mum jattano. Haray haani ɓe hettaali fayɓe ɓen, ɓen anndi no haray woni duuɓi ɗuuɗuɗi seeɗa, woni 3 ma 4 mi sikki. Donc haray ɓe ɓeydi toraade du'a, ɓay haray ko fii fayɓe wona yewteede ga, haray ɓe ɗon no tori du'a, e musiɓɓe meɗen goo kadi hino tori du'a, kamɓe kadi haray ɓe jogii paykun ɗon, kamɓe e makko hiɓe galdi kun ɗon non, haray kun ukki laamu ngun hakkunde maɓɓe, haray ɓe huli haa ta ɓe aran ɓiɓɓe heddiiɓe ɓen. Haray non ɓe mari, ɓe addani ɓe rendez-vous ko ɓe wata yaade ɓe yiida e maɓɓe, haray non kamɓe kadi hiɓe tori julɓe ɓen fow du'a. Yo Allah subhanahu wa taala on dandu ɓe, e ɓe jattude boobo ɓen, e paykoy maɓɓe koy, haray kadi yo Allah ñippu seytaani on. Haray ko ɗee ɗoo nele ɗiɗi ɓe men nelaa ɗoo tan, inchallah. Barakallahu fikum. Haray fof muɗum, o moƴƴinana ɓe. Haray ko anndintinten ɗon ko wondema julɗo so o heɓi satteende ma maapa, ko yo o salligo, o juula darɗe ɗiɗi, o eto haa ɓernde makko nden fewta e Allah. E Hajja, min ko mi anndintinta ɗo wondema yimɓe ɓen, yimɓe men ɓen, du'a, ɓe ŋakkiri du'a moƴƴa. E mi sikki ko feƴƴi ɗo e yewtuno ko feƴƴi o e darsu meɗen, wondema mo no faala ɓiɗɗo moƴƴo no tawa e ko o wallitorta du'agol. E enen pullo surtout, no fanɗi ko du'otoɗen, fii yo Allah okku en ɓiɗɗo moƴƴo, maa ka du'antoɗen ɓiɗɗo meɗen o. No fanɗi ko hertinten ɗum ɗo. Idan haray no hatojini yo neɗɗo on hoolo Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo no maaki e hadis, wondema Allah o wi'i himo ka julɗo on jikki mo wo, ka neɗɗo on jikki mo wo, himo wonani mo ɗon. So a waɗi ka hakkille ma, Allah moƴƴinanay la moƴƴe. So a wi'i, "Ɗum ɗo moƴƴata." A yi'ay goɗɗo no toro Allah, "Ah, min ɗo jooni mi toro tun, kono mi sikka ɗum jaaboto." Mana kanko tigi jikki ɗon Allah, ko wondema Allah jaabinanta mo. Idan ndaaru wonde problème on no satti ma, no maapini. Kono ndaare Annabi Yunus, mo ƴetta, buga e ndiyam, lingi, moɗi mo. Mi sikki goɗɗo heɓata problème haa hewta ɗon. Si tawino ko taƴotonooɗo, ko ɗon o taƴotonoo, ila ka o buga ɗon ka baharu, harayno taƴagol waɗi wondema o luttay. Kono o buga ka baharu, lingi ngi moɗi mo, e hoore ɗum ɗo fof waɗi, tawi himo jikki ko o jikki kon Allah, wondema o luttaali, o luttata, o maayaali, o maayata, Allah danday mo. Ka o jikkuno Allah danday mo, o wi'i, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin." Allah dandi mo, yamiri lingi ngi totti mo. Wayi noon Annabi Ibrahima ko buga ka yiite. Idan nde o hoolino Allah, yiite ngen fii kala no annda goɗɗo ko o ala hakkil o, so inama yo memo yiite ko innata ko mi sumay. Kono kanko o bugaama ka yiite, mo anndi bugaaɗo e yiite sumay, kono ko honɗum? O hooli Allah danday mo, Allah dandi mo. Muusa alayhi salam o wayi noon hakkunde makko e Fir'aun, ka o ari haa ka maayo. Idan toɓɓere aranere nden ko mi anndintinta ɓe marɓe oɗo maapa e alhaali ka ɓe fewndii ɗon, yo ɓe hoolo Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe toroo mo, haray ɓe felliti Allah jaabinanay ɓe ko ɓe torii kon. Allah kanko hay huunde o ronka. No waawi wonde o waɗa e ɓernde paykun kun, kankun kun inna, "Mi hootay ka biro am." Ka o lanndii ɓe biro makko wo, ko ɓe obligé ƴettugol mo natta. Idan himo waawi yiltude ɓernde ɓen jogiiɓe ɗon, ko fii fof ko e juuɗe makko woni. Nelaaɗo maakayno Allah an yiltindiroowo ɓerɗe jiyaaɓe ɓen on. Maana o yiltindiray. Hannde hiɗa yiɗi, janngo aña, hannde hiɗa welti, janngo monoɗaa. O yiltindiray no o faaliraa wo. Idan yo ɓe toro Allah hara hiɓe felliti. Enen ko torantoɗen ɓe kon Allah. Si kamɓe ɓe hoolaaki, batte on o tiiɗata. Idan yo ɓe hoolo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe salligo, ɓe juula darɗe ɗiɗi, hara ɓe miijitaaki fus e majje. Ɓe ƴetta ɓernde fof ɓe jonnita Allah subhanahu wa ta'ala. Si ɓe torike mo, ɓe laɓɓini tun, Allah subhanahu wa ta'ala wallay ɓe. Idan, si tawi woni goɗɗo no huli, wano ɓen to, wano wonirɗon ton ni, yon tigi ɗuɗɗi wi'ugol, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Hiɗa huli wota ɓe tooñe, hiɗa huli wota ɓe lorra, ɗuɗɗi wi'ugol, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Idan haray min, ko ɗum ɗo mi mari ko mi torotooɓe. Inchallahu ta'ala en fow, mi toro jama on fow, mo be e meɗen yo hertinan ɓe, ka waɗanta ɗon hoore mum du'a ka tataɓal jemma sakkitoral, yo wattoran ɓe nder ton, kamɓe ɓe marɓe ɗi mapaaji tori en ɗo du'a, haray ko jikke woni ko ɓe jikki en, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en sabu, yo ɓe hettu geɗal ɓe maɓɓe ɓen, wo yo Allah waɗu du'aaji men ɗin sabu, yo Allah fewnan ɓe geɗal ɓe maɓɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala okku ɓe polgal e ko ɓe woni kon e muɗum. Haray kamɓe tigi kadi yo ɓe toro Allah, yo Allah fewnan ɓe ɓiɓɓe ɓen. Si Allah fewni ɓiɓɓe ɓen, hannde kadi kamɓe haray ɓe anndi kon ɗum woni haqqe e neene e baaba. Idan ɓe waaway ruttaade, ɓe wona no haana wonireede non. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Amina, Ustaz, on jaaraama, barka ɗum. Barka. Ni lan udditande ɗo hikkiɗen ɗo, inchallah. Inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Abdullahi Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz en. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tan ala tan hiɗon e jam? Alhamdulillah, ɓe ngorende. Alhamdulillah, yettere Allah. Ara mi weltorike yewtere nden, muraadu moƴƴuru, on jaaraama buy. Haray ko lande ɗiɗi mi mari ɗo, kono fayda ɗe nandita. Tawi ila waawi landagol ɗe ɗon. Ara nanngal ɗum ko yowondiri e hunjagol Qur'an. Fayda kenen lan hunjaade Qur'an, kono ɓuri kon kenen mi yeggitay bindi ɗin. Naam. Kenen mi yeggitay, wona ni si woni haa neeɓi mi rewtaaki ɗi, mi yeggitay ɗi kenen quoi. E landal ɗi manngal ko yowondiri e fii hunjagol ngol kadi. Kenen mi neeɓay janngugol haa kono naatata ko haqqillan heña. Haray no sattan lam kere muraadu moƴƴuru kenen fi joɗagol o hujjagol tun wona feccere page ma ɗum haray no mettani lam fi moƴƴa, haray mi waɗay tan moƴƴo ɗuuɗuɗo. Hara kenen no sattan lam muraadu moƴƴuru, min mi anndaa ko honɗum mi gasa mi lanndo lanndal ngal. Gasa ɗum aɗa to annday ko non firtata. Haray ko non, on jaaraama buy. Arano min ko mi wi'ete wonaa antu. Kala hunjiiɗo Qur'aanu o rewtaaki o yejjitay. Ɗum ɗon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti en fii mum, wondema Qur'aan no ɓuri ngelooba jallude. Maanaam, si wiyaama no jalli, ko beru wo ko ɓoggol woni ɗon jogiɗaa. Jon sinaa ɗum haray yahii. Si yahii kadi wonde a caaway, a dogay haa ronkaa si hettoyaa. Kono mi wiyetee lan, est-ce que haa hannde en nanii goɗɗo no janngi imaamuujo, janngi o falji ka Faatiha? On nanataa. Ko fii honɗum? Naa fii Faatiha no hoyi. Ko ɓay ñannde woo o janngay ngol laawiiji bus, o rewtoto ngol ñannde woo laawiiji bus. Si tawiino ko ni wa kala suuratol ngol tawata ñannde woo ko non rewtortaa ngol, a yejjitataa ngol ɗon. Suuratuuji wonayɗi ɗin balɗe ɗiɗi, tati, nayi, yontere a janngaali ɗi, si neeɓii haa a yejjitoyay. Idan ko yejjitugol ngol, ko anngal rewtagol ngol woni addude. Haray ko yo a waɗu njuɓɓudi, waɗa programme, ko ɗum yewtuɗen naane fii ko waɗugol njuɓɓudi, wondema ñannde woo misal mi rewtoto hasaaba kaari. Ɗi hunjiɗaa ɗin, wi'u ñannde woo mi rewtoto juzu'u gooto. E ɗi hunjiɗaa ɗin, hannde juzu'u, janngo juzu'u, haa ka ɗi lanni woo, fuɗɗitoɗaa kadi. Si ɗa jokkiri ni, a yejjitataa ɗi. Amma non fii misal sattugol ngol, hunjagol ngol, ɗon haray wasuyeeji ɗiɗi maa tati no ɗon. Aranun ɗum taho, naa saa'iiji ɗin fow tawata no weeɓani neɗɗo on hunjagol. Haray e saa'iiji tawata haqqille ɗen fewndo ɗon ɗe waawataa hunjaade. Si a tawii ko non, naa yo a force. Walli haa e saa'i fowtoɗaa. Maanaa si wayi wano non, si hakkille ɗen no ronki, si a forsii ɗe, a heɓay muusu hoore, e hoore kadi hara ko hunjiɗaa kon no gasa perturber hay ko hunjinoɗaa aranun kon. Idan haqqille ɗen hiɗe hatojini fowtagol. Ko yo a janngu, fowtoɗaa. Naa yo a ƴettu leer tati, nayi, hara hiɗa janngude jokkindiraa, a fowtaaki. Ko fii honɗum? Si a waɗii ɗum, hakkille ɗen ɗe ronkay. Idan si ɗe organisaali ko hunjiɗaa kon, mettay fii. Haray on page mo wonɗaa, ma feccere page mo wonɗaa janngude, ko no gasa ko haɗi waawaa mo hunjaade, ko saa'i naa ka hunjotoɗaa ɗon. Ko ɗum waɗi so ndaarii wano buy ko suɓotoo saa'i hunjagol ngol ka ɓurata hunjaade ɗon, hara no tabitude ko nokkeeli ɗiɗi. Go'o, ka subaka. Ko fii hiɗa waalii ɗa fow hakkille ɗen no fowti. Si a immike ka subaka fewndo ɗon hunjagol no yaawi. Ɗiɗi on ka alansara, wonande ɗaanotooɗo e ñalorma ɓen. Idan si a ɗaanike ñalorma, wonde si fana juulaama, a waalike ɗon, a fowtike, si a immike ɗon, a lootike, on saa'i ɗon kadi hunjagol tawa no newani ma. Maanaa batte ka hakkille ɗen fowti ɗon, hunjagol fewndo on ɗon saa'i no newi. Jooni non, haray méthode ji no woodi. Maanaa, naa yo a ƴettu tun jannga wur, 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 mais nde hiɗa jannga, a janngay e hoore tasakuyee. Ko honɗum woni ɗum? Nde hiɗa jannga, o feccere page mo wonɗaa janngude ɗo, ko aayeeji jelu woni ɗo? Ko tati, ko ɗiɗi, ko jowi. Idan, aayewal bee ko honno fuɗɗori? Fii a rewnindirta ko aayeeje ɗen no ɗe jogondiriri non. Toɓɓere ndeya, ƴettu aaya arano on hunjoɗaa mo few. So a hunjike on ɗon, a tawi ɗon marsi, ƴetta aaya ɗimmo on, hunjoɗaa mo. So a hunjike on ɗon, adi a dartude, fuɗɗoɗaa oya aaya arano mo fuɗɗornoɗaa, jogindiraa mo e ɗimmo on. No gasa sattane seeɗa, so a ndaari anndita, jogindiraa ɗe kanje ɗiɗi haa ɗe jogondira, watta aaya tammo on, naɓiraa non. Kono haray si tawi ka hunjagol ko yo a janngu nde wootere, etoɗaa ndaara, est-ce que a waaway fillitaade kon ko jannguɗaa ɗon nde wootere? Idan si ko ni wonɗaa yaarude, a hunjoto law, kono so a hunjike, ko yo a eto non ka hunjiɗaa ɗi ɗon, ɓaawo a hunjaade ɗi, a darti goɗɗo heɗanike ma, faljere alaa ton. Ɗon e ɗon tippaa ɗi laawi 50, si fowtoɗaa. Dartoyi kadi laawi 50. Ko ɗaɓɓoyaa tan go'o kadi fillitoɗaa laawi 50. Woni fof mum 150 e nder ñallal gootal ngal. Ɗiɗo si a marii ɗi, tawi nde wootere a dartay ɗi nde wootere, ko neeɓi duɗaa e majji ɗi ɓurata, inchallahu ta'ala. Haray si a gaynii hunjaade fof, a yiltitoyke, hiɗa waawi non ƴettiroyde on tuma page, page, waɗaa ɗi laawi buy, fii yo ɗi tabitu ka hoore, hara hay mo findin ma ka ɗaaniɗaa ɗon, a faljataa. a senndindira nannduɗi ɗi fof, haray ɗa anndi si ko waawo senndindiri ɗi, kaa ko faama ko nanta e muɗum. Wona ɗiɗo fof haray ɗa senndiri e aayeeje nannda ɗe, wano so a ƴetti, illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Wona on laam, lahum, falahum, walahum. Hara hiɗa senndindiri ɗin ɗo fof, kono ko saanga noon rewtoytoɗaa ɗin mun ɗum, ndaarata noon ko nanndu ko woni senndindiraaɗe e moƴƴere Allah. Ɗum ɗo okkete ko wiyetee kon quwwatul hifz, tawa si goɗɗo no dartinde ma, ɗi jillondirta, inchallahu taala. Mi waran jaaraama buy, Allah hokku baraaji ɗin. En udditande ɓe ɗo kadi. E ɓe maaketeeɓe ɗo, assalamu aleykum. Ko min. Eyi, naam, kono, haray Oustaz no jenti on. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, Hajja. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Oustaz. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray min question an on, ɓay haray on tigi no maandi ɓe wiyay tew ko sew no harmanen enen julɓe ɓen. Haray mi faala yon laɓɓinan nan ko fii honɗum harmani julɓe ɓen, ɓay haray si fayɓe ɓen lanndike ma, ɓe posante question ji buy, haray no woodi ko waawuɗaa ɓe firtande. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni ɗo ko yowondiri kon e tew kose, e ko fii honɗum harmani, e wonde mettay anndugol ko fii honɗum. Ko fii ko harmi kon fow, naa be annden ko fii honɗum harmani si acci. No e anndu kala ko Allah haɗi en haray lorra no ton. Kala ko Allah haɗi en haray lorra no ton. No tawa e non e ko harmini kose, kose e bare ko soɓu ɗum. Kose e bare ko soɓu ɗum. No wondi kadi e microbe ɗi tawata so wattani yili, hay bareeru metti e miran, maanaa accay e microbe ji ɗi tawata si neɗɗo ñaamiri on ɗon miran, adi o looteede hara leydi waɗete e mum, itti microbe on no waawi mo lorrude ka cellal. Idan giray ngi men ko non wa'i, haray kañum kadi no wondi e soɓe, ɓe inni ko najisul ayni, ko soɓi kañum ko ɓanndu ndun tigi soɓi. Naawigol ko sabu bawle ɗe ma fii no jiibi, ko si hirsaaka la, kañum ko kañum tigi soɓi, haray ɗum ɗon no tawa e ko ɓe janti kon. Kadi ɓe innay neɗɗo si ɗuuɗi ñaamugol teewu kose, o wonata neɗɗo hiruɗo, maanaa o añataa ko boni. Hay o yi'i ɓiɗɗo makko ma ɓeyngu makko ma ɓen makko no, ma banndiraawo makko ko boni, maanaa battinta e ɓanndu makko ɗum, makko ɗum. Wonaa hay fus, idan maanaa o wonay neɗɗo mo hirata, mo tawata mara, defandata ko wiyetee kon dignité muɗum o. Neɗɗo ñaamoowo kose defandata dignité muɗum o. Ko ɗum waɗi, ɗiɗo fof no tawa e ko woni sabu Allah subhanahu wa taala harminde teewu muɗum. O dagini kadi ka tawata teewu ngun no ɓuri moƴƴude, no ɓuri labeede, wano honɗum, wano ko wiyetee kon na'i, gelooɗi, edi e ko nantata e muɗum, e ko wonaa ɗum ɗo, e ko tawata neɗɗanke on no waawa heɓude ɗon ko ñaama, hara na ɓe si ko kose wingi. Ko fii nagge no ɓuri kese wi njanɗude. Naam. Naam. Naam, Hajja, aray wi mi ƴetten jooni 10 minutes lannde ɗen, yeru ko heƴi ɗo wo hara goɗɗo dublaali ɓay ɗen mari ga tato ni fadiiɓe en nani. Ok, no problème. Jooni mi udditande ɓee ɗo. Ɓee maaketeeɓe ɗo, Umar. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Fawi no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbiɗa yiɗi mi namnaade ko ɗum pour tahiya o. So a tawi ma pari ko salatul Ibrahima o wattata ɗon ka, ko du'a o hombo wattata ɗon? Eyi, ko nan namnani wala nam. Nana, so a gayni tahiya on ko salatul Ibrahimiya wattata ɗo, watta du'a mo Nelaaɗo maaki on, "Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Naam. Aya. O moƴƴi ko ɗum noon namnaade. Weltani o moƴƴa. Jaaraama. Allah ɓeydi ganndal ngal. Oɗo njoɓdi aljanna. Weltanaama. Jaaraama. Ɓe numéro mum sakkitori ɗo, 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz no jenti on. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, la marɗo lanta, Oustaz, ko yowondiri e fayɓe. Ko yowondiri? E fayɓe ɓe. Itum. Si haray si tawi suttingol paykun mum nde o ñaami o gayni wo, so inni alhamdulillahi, haray kadi o aray e mawɗon o wiya neene albarka ma baaba albarka, si tawi hara ɗum ɗon kadi no moƴƴi accugol ɗon, ko o wi'ata ɗum ɗon kon? La, ella alaa e wi'ugol neene albarka ma baaba albarka, ko fii ko i'tiraf. Ɓe ko man lam yashkuri nnasa la yashkurillah. Idan maana mo yettaali yimɓe ɓen, o yettataa Allah. So wii neene albarka, baaba albarka, an inna barka Allah okkorɗo en on. Maana anndintinaa mo, humindiraa mo e Allah. Idan maana so ari o wiima barka, wi'a, e weltanike Allah, ko Allah okkori en. Maana fii toujours yo a ruttu mo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an so o wii neene albarka ma baaba albarka, a wii alhamdulillah, e yetti Allah okkorɗo en on, yo Allah okkor en janngo kadi ko ñaamen. Toujours a humindira e hakkille makko ɗen e Allah, haray ɗon ella wonata e ɗum ɗon. Ko mo annditani goɗɗo, si annditani Allah subhanahu wa ta'ala. Mi yaali min ella e jarnugol mo waɗanima moƴƴere. O, yafe de mi lanndito ɗon kadi ko yowondiri ara, paykun hara ko payko ko kadi ko ɓe, si ɓe faala ya waɗan ɓe huunde, tuma ɓe lanndima huunde, wo ko ɓe wi'e fii Allah neene waɗane lan ɗum ɗo, ma ɗum baaba fii Allah waɗane lan ɗum ɗo. Tawa noon hara piiji ɗin na a faalaaka ɓe ko ɓe wi'uma ɗum ɗo, wo hara ko ya waɗan ɓe, hay si tawi no newi suttingol ɓe ɗum ɗo, haray ko honno on tigi wata gerdugol ɗum ɗon? Kono hannde hara mo innima fii Allah, haray alaa ko on tigi feƴƴa ɗon, haray ko ɗum ɗon mi faala anndude fii muuɗum. Tuma noon o lanndoto wo o wattay fii Allah, toon o waɗane landuɗo fii Allah. Jooni noon Nelaaɗo no maaki kala tororaaɗo fii Allah yo o waɗu. Ko yo o wakkilo waɗon. Hara min ko ɗum ɗon mari ko wiyata on. Ko fii ko tawde ɓe tawi jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala ka nder galle, haray go'o tawa meɗen jarni on, meɗen weltani on, meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala waɗa mo barke e geɗal mooɗon ɓen. Parce que on ne'u ɓe hoore ɗum ɗon, na wondema ko ni tun ɓe waawiri. Donc si on ne'i ɓe hoore mum, ɓe torori on fii Allah, wota on salo de, haray ete waɗanon ɓe ko ɓe faalaa kon. Ɓay haray ko onon ne'i ɓe hoore ɗum ɗon, fii yo ɓe anndu kamɓe kadi kala tororɗo ɓe fii Allah ko ɓe eto ɓe waɗa. Idan, fanna man na wona ko boni on tigi torora, so o tororama fii Allah ko yo jaɓu, haray ko ɗum ɗo woni ton, hada wallahu alam. Haray mana wi'ugol ngol sanga on tigi tori wona yo o heɓu, na ka ɗawugol mo yewtete, on yewtay mo adi o toraade. Inna wonde on tigi na ko faala kon fof toroto, wonde on tigi no toro hara o heɓaali. Ko wonde mi jonnata on. Hannde wota gooto e mon toro lan. Ko fii hannde hay toriɗon mi jonnata. Mana, prévena ɓe law fii yo ɓe anndu, fii yo ɓe reeno, fii yo ɓe hiwu ndimu maɓɓe ngu wota o ɗuuɗu toraade. Mana anndite Allah no waɗani on piiji buy, idan ko fii honɗum torantoɗon? Ta on toro hannde kadi nan. Mana yewtira ɓe noon, wowtina ɓe ko wiyetee kon reenaare, ma ko wiyetee ko yondinaare. Idan ɗum ɗon kadi ko yo ne'u ɓe e hoore muɗum, kono na yo on salo okkorgol ɓe ngol, mais ko yo ne'u ɓe e hoore yondinagol ngol. Ni yewtuno ɗum ɗon e toɓɓere go'o, kono si paykoy ma koy ɗiɗo e oya torike oya, na ya wi'u toraaɗo wota okku. Idan ko ya wi'u mo okkor mo seeɗa. Okkor mo. So o okki haa gasi, inna mo noon, jooni an a ñaami ko maa kon, an hiɗa wakkili ñaamugol ɗum ɗon, toroɗaa oya kadi ko makko kon. Maanaa ko torotooɗo on, maanaa ekkitata yondinaare, na okkoowo o wi'ata wota okku, sinaa ɗum oɗo boniray jikku e tama'u, oɗa bonira jikku nguddan. Hara a heɓi jikkuuji ɗiɗi kaanuɗi ka nder galle maaɗa. Hada wallahu alam. Ustaz, yaafeede mi lanndi toon ɗon lanndal gootal nani. Bismillah. Min mi wano on tigi yiyaɓe ni e bonnere ni, hara noon falaka wowlugol konngol ngol ko lorrata ɓe ma goɗɗum ni wi'a subhanallahi ma ɗum la hawla wala quwwata illa billahi. Jooni noon hara on tigi sonna jooni kanko o jikkinori wi'ugol ɗum ɗon. Jooni noon hara o, mo mari toon paykun goo, jiwu ngoo, kanko kadi o ƴetta ɗum ɗon hara hay si tawi o yii nene gooto ɓe makko ɓe goɗɗum no bonna, kañum kadi ma goɗɗum waɗi, a nanay mo wi'a la hawla wala quwwata illa billahi. Jooni noon on tigi kañum ina jooni evita kadi wowlugol ɗum ɗon taw hara moƴƴa ɓay haray on tigi faalaaka tuma on no. Mi anndaa si ɗon faamude nag min yewtude ko. Kono jooni on tigi kadi arda si yii ɓe bonna goɗɗum hara ko woni ɗum ani ina ay subhanallahi, on no Allah ko a yurmeteeɗo ma ɗum ani on tigi wola siga ɗin piiji. Si tawi hara kan no moƴƴi wowlugol ɗum ɗon. E nder bonnere ko ɓe bonni kon. Alaa e muɗum. Ella alaa e muɗum. Ko jiwun kun kun fillitotoo kon kadi, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa kon. Ko ɗum ɗo noon woni objectif needi moƴƴiri ndi. Maanaa, An si a waɗi, woni o waɗi e tawnde ma, woni o waɗaali e tawnde ma, ya anndu ko waɗɗa kon ko ɗum o waɗoyta. Donc, tant que ko moƴƴi wonɗa waɗde, wona yo a sansu, ko ya continue, wota hulu huunde ɓaawo ton. Ɓay tun anniye ma on ko ne'ugol needi moƴƴiri, inchallahu no tijja ka ɓe heɓi ndin needi moƴƴiri. Ɗon ɓe tori ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala. Onon e kala heɗiiɓe ɓen, e kala julɓe ɓen fof, yo Allah arsiku en e ɓiɓɓe ne'orɓe l'islam, yiɗuɓe Allah, yiɗi Nelaaɗo makko on, yo Allah waɗu barke e maɓɓe, fewna ɓe, okkida en enen e maɓɓe fof aljanna, inchallahu ta'ala. Amina ya rabbi, on jaaraama, albarka e buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amina ya rabbi. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 4506. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ah, Oustaz no jenti on. Oustaz en, a wacci hakke jaabannol lan ngal ɗo lanndal. Mi jentike ma, ko audio ko yewtuɗon fii okkugol tere muɗum ɗen dagaaki. Naam. Jooni noon hara mi faala anndude kadi si tawi don du sang, okkugol ƴiiƴan ɗan kadi, si tawi ɗum noon kan no naatori ɗon. E si tawi ɗum noon hara ko ñaawoore feere mari. Okkugol ƴiiƴan ɗan, ɗum ɗon ko nafa woni e muɗum. E hoore kadi lorrataa mo kanko wonɗo okkude on hay e huunde. Ko wuri docteur ɓe wi'ay wondema okkugol ƴiiƴan ɗan no wondi e cellal. Si tawi ber ko ƴettetee kon ko ka norme woni. Mana ko fii toujours ɗan ɗon ƴiiƴan ɗan okkuɗaa, ɓanndu ndun moƴƴinay goɗɗan ngo o hesan. Idan mana toujours ɓeydante cellal ngal, ɓeydane doole ɗen. Idan mana e ɗum ɗon, kay si tawi ella alaa e muɗum, haray ƴiiƴan ɗan naatorta e tere ɗe, comme wano okkugol tere ɗe. Parce que tere ɗen aslan na kanko jeyi ɗe haa o okka. Naam. Ah, mi faami, albarka. Si tawi tan no heddi mi lande o ɗimmal ɗo, si heƴe. Bismillah. Ah, ko yowti e ɓiɓɓe ɓen kon. Miɗo mari juuɓe. Miɗo mari e juuɓe ɗiɗo to so koɓɓe gila ɓe heɓa hay muynugol, ɓe jaɓata muynude dow goɗɗo. Ajanan laay ina ɓorteeɓe e loota ka yaasi ma ɗum. Hay min nene maɓɓe, ɓe jaɓata ɓortaade dow an. Naam. Ma hay so ɓe yaha yi'ugo chambre ji ɗi fof ko be on ɓe, hay so ka lekkol, ko so tawi tawi woodi ko be tout ɓe yaha, na ɗum ɓe be ɓe ɗumanno. Yasa maɓɓe kam ɗumannike ɓe haa ɓe woni nattete. Woɓɓe noon inna lan, yasa kam si ɗuuɗi panɗi, adde jofoyaagal. Jooni noon ɓe, ko ɗum ɓe heɓira. Ɓe wata muñde dow. Jooni noon, est-ce que ɗum hara ko goonga, ɗum fooɗe jofoyaagal? E si hara ko on. E ngal jofoyaagal ɗon, na ngal ɗon Allah waccirno gonɗinɓe ɓen? Ko ngal? Al mu'minatil ghafilati, Allah wino ka. Ha. Ka, eɗon ka. Idan Allah wi'i gonɗinɓe njofooɓe ɓen. Kono si on tigi njofoyaagal makko ngal ko e ko harmi ko woni, maanaa ko o njofoojo ko o waata waɗde ko harmi. Ɗum ko waccoore no, wonaa hoyre no. Wota on maapano ɓe fii ɗum ɗo. Ɓay tun Allah tagii ɓe e hoore ɗi on jikkuɗon. Allah dandu on o wonde sabu on jikkuɗon bonde. Si tawi woɓɓe no jarribora, ɓe tawata hersa hay sintere. Ɓe mara. Idan ɓen no maapi ɗum ɗon. Onon Allah arsiki on ɓiɓɓe hersooɓe. Min anndaa honto ɓe itti, kono meɗen tijji ko e mooɗon onon haray ɓe roni. Yela amen on. Donc wota on bonnan ɓe ɗum ɗon. Ko fii on anndaa ko yaasi hombo ɓe wuuroyta e mum. Allah kanko himo anndi. Hannde ko onon wondi. Hiɗon anndi janngo ko hombo ɓe wondoyta e mum? On anndaa. Idan, so on sansi on ɗon, ɓe hawrondiroyi e ɓe tawata ko ɓe wi'ata kon ko naskaaɓe, ma ɓe tawata ko hibbuɓe salligi, na ɓe salligi hibbe e mum. Tawi noon hersa alaa, on anndi on perdoyay ɓe. Donc, onon on anndaa ta yeeso kon. Nelaaɗo maaki, "Alhayaa'u la ya'ti illa bi khayr." Hersa addantaa neɗɗo sina moƴƴere. Idan, jogitee ɗon. "Alhayaa'u la ya'ti bi khayr." Wolan ɗo wo, he, ɓe waɗa hunde kaare, wi'u, "Alhayaa'u la ya'ti illa bi khayr." Hersa addataa moƴƴere. Ko Nelaaɗo maaki ɗum. Ɓay noon hiɗen hooli Nelaaɗo. Hiɗen anndi pet ɓe maakataa giɗaale. Ko ɓe maakata kon foppo ko wahyu. In huwa illa wahyu yuha. Jogoɗen ɗon, on anndaa ko yaasi hombo Allah muuyoyta yo ɓe wuuru, waɗi si o waɗani ɓe kan hersa ɗon. Kanko Allah ko himo anndi, o heblay on tigi fii ko aroyta yeeso kon. Ndaare guri teppere nden, ka tawata kon ko ɗum ɗon tippata ka leydi, e guri ɓanndu luttundu no nanndi. Kono fewndo ka waali ɗon ka reedu, no waɗa e poore, waɗa e ndiyam, mana goɗɗo miijotaako yo waɗu ɗon guri tekkungi, kono ɓay kanko e mo anndi si ngii ɗo, ɗee ɗo koyɗe ko ɗe tippiroyte yahe, o waɗi guri tekkungi. Ko anndi kon ko ɗum ɗo memiroyte, nanngirte, tawata goɗɗum no ñaaɗi, no wuli, o waɗi kadi ka newe guri tekkungi. Ko lutti ko o waɗi guri ngi tawata, maanaa si a baki ngi ka wureere fii jippingol, ko ɗa anndi ko ɗon accata guri ngi. Kono si ko newre junngo ngon, wonde a jippinay hara hay liccun a waɗa. Idan ko hollugol kanko Allah, saanga o waɗani goɗɗo jikku o, annde himo hebli, himo anndi ko honto o wuuroyta, o heblay jikku on law, fii so o yahoyii ɗon hara o tampaali, o sonjaaki. Ta on sansu huunde e jikkuuji moƴƴi ko tawruɗon kon, ko ɗum yewtinaane, alhifazu ala alfitra salima. Reenugol fitra hisuɗo o, maanaa jikkuuji moƴƴi ko o tagidaa kon e mum, ta ko yaa reenu ɗi, wota ɗi bonir dey. A tawii mo ko neɗɗo yiɗuɗo diina, ko neɗɗo yiɗuɗo Qur'an, ko neɗɗo hersoowo, ko neɗɗo reeniiɗo, ko neɗɗo dokko, ko neɗɗo moƴƴo, ko neɗɗo yurmeteeɗo. Maanaa, a wi'i, an kadi ko woni wo ko a accii ka, an ko woni jooɗo ɗon ɓe warete makko, naa non. O woni neɗɗo yurmeteeɗo, ta bonnu on ɗon jikku. Accu jikkuuji moƴƴi ɗi o tagidaa ɗin e mum, ko yaa hiwuɗi hara ɗi bonaali. Jikkuuji kaanuɗi ɗin, maapodaa e ɗin ɗon no sansora, ko fii ɗum ɗon kanko kadi haray o ronuka ka woɗɗi iwri. Hada wallahu alam. On jaaraama, albarka, ko baraaji. Barakallahu fikum, jazakumullahu kulla khair. Tawi sa leero yoni ka nodditan gooto, ka ɗo hawriri ɗo. Yo udditane gooto. Ok. Naam, ɓe maakateeɓe ɗo Bari Ramatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. No alaa toon? Tanto alhamdulillahi. Allo? Kayno. Sadio, assalamu aleykum. No alaa toon? Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, meɗen heɗii on. Min ni mi weldike fota noon batta yewtere mon nden, ko yewtere haqiiqaare, yewtere welnde. Allah waɗan e zurriyaaji men ɗin ko nafa e barke. Allo, ɗon nande lan? Réseau nga no faible. Hannde, bisimilla. Ok. Mi inni wano min kadi ko lanndal mi mari. Wano ɗo ni ka julde, hiɗa juulude, mi nanay wonde ɓe inna wo, ma wowlugol o du'a, "Rabbana atina fid dunya" o. On ɗon no tawi ɗa waawi mo wattude ka nder julde ka, si a salmini, si watta on ɗon? "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." On ɗon hiɗa waawi mo waɗde ka nder julde, woni ka sujuudu, woni ka ɓaawo tayya. Hiɗa waawi mo waɗde kadi si a salmini. Maanaa si wi'aama du'a, wano Nelaaɗo maakirnoo non, si on tigi sujji yo ɗuɗɗin du'agol, hiɗa ni mo waawi du'aade. On ɗon ko du'a moftuɗo moƴƴere nde fof ka aduna o kala hara o. Ko woni na yo hattu ko "Rabbana atina fid dunya." Haray ko waddu fof ko fii ɗo annde aaya on ko tororotonooɓe aduna ɓe tun acca ɗon lahara Allah subhanahu wa ta'ala ŋiñi ɗon. "Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Maanaa, na yo a toro ka aduna tun moƴƴere nde, mais ko yo a toro ka aduna e ka lahara. "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Naam. Faami ko non ɗon ɗa waawi mo waɗde ka sujud. Naane ngoy ko mi kuppani ɗon, ɓay haray ma fii ɗon hunjiimo, fii lannditagol ngol tun. Ma ɗon ɗa waawi mo waɗde ka sujud, haray problème alaa. Anndi heɗiiɓe en ɓen no ɗuuɗi. Si tawi en raɓɓinɗini, woɓɓe ɓen faamay ko beru ɗum ɗon. Si ɓe waɗii non beru ɗum ɗon, kamɓe ɓe yanoya e ella on, ko beru ɗum ɗon timminan ɓe. Barakallahu fikum. Ok. Awa. Awa, faam. Min ni kadi mi lanndo on ɗon lanndal gooto, wano ko yowtii kon e paykoy koy ɗo, wonde a innay paykun maa kun ɗo ni yo janngu, o innama si o janngay fof ke jonnaamo tablette makko on. Hara noon an noon, so a inni à chaque fois, ma tuma inni o janngu, a jonnay mo tablette on, o saltoto. Jooni noon an noon neene, jooni ina a sali a jonnata. Si o faala o jannga ma ɗum hara forsa mo piya. Ma jooni o sakkitora anngal janngo ngo ma ɗum hara a jannay mo haa ronka. O saloo waawde. Ɗum ɗon noon kadi haray ko honɗum en gerdirta ɗo? Jooni taho toɓɓere aranere nden, ɗon faljere nden no fuɗɗi ko law. Maanaa paykun kun ko tablette woni ko anndina, o anndinaaka fii deftere nden. Ko tablette on himmi mo. No annda noon haray piiji no toon ko heewi, ko tappata, ko senƴata, ko yimata, ko amata. Idan maanaa, fii sama kala on bani Adama, Anndi seytaane kadi ko ɗon cuuɗirta, kañum kadi ko ɗon wakkilorta. Mais ko an forsata. Go'o taho wota ɗuɗɗin fiigol ngol. Sa o fiyii mo fii ganndal, o añay ganndal ngal. Ko ya rerɗin mo. Mana jooni, est-ce que an himo yiɗu ma? Hii, himo yiɗu ma. Sabu honɗum? Himo anndi himo hatojini e maaɗa. Idan si woni ɗum ɗon, inno a min kadi mi haɓii ma. Si tawi a janngataa, min kadi haray mi haɓii ma. Idan kono hara misal ko fodaari e sifa on ɗum ɗon e feloore, hara ko ɗum ɗo gollitirta. Sawru ndun yo taw hara ko seeɗa. Mana ñaande nden, en ɗuytaali ñaande nden, ɓe añay en. Ɓe aña ko faalanoɗen yo ɓe yiɗu kon. Ɓe aña ko faalanoɗen yo yiɗu kon. Idan mana, si en ndaari wano qissa no hewtunoo lan, jiwo, o faala murtude. O murti de. Tawi sey wo suka aranay mo nula paykun, ara nodda mo o yalta ka yaasi. Ɓe wona ka sera kuur ɗon, kiikiiɗe. Sukaaɓe, kotiraaɓe makko ɓe wattani yili e ɗum. Ɓe maaɓi suka on ɗon, ɓe nangi mo, ɓe pii mo haa o barmi. Ɓe naadi mo, ɓe naadiri mo ka nder kuur ton. Ɓe mawɓe suka on nulanaa no jooɗaa no yewteede. Kono oya no silude ƴiiƴam. Maanaa ka wona yewteede ɗon nde wootere tun, jiwo maɓɓe mo ɓe piiri on sabu ɗum suka on, o wubbi ka o jooɗinoo ɗon, ɓay o yii ƴiiƴam no sila ka tiinde oya, o wubbi ka o jooɗinoo oya, o mettiti ƴiiƴam ɗan ka tiinde oya. Ɓe ndaari ɓe tawi ɗo, maanaa ko ɓe piyi mo kon hari ko fii wota o jokkondir e on ɗon fof, mais woni sabu contraire kamɓe ko ɓe falanoo kon. Oya yiɗi mo haa tawi metta e ƴiiƴam wonɗo yaltude ɗan ka ɓanndu makko. Mawɓe ɓe mbayi yi'i ɗum ɗon, humi ɗon dewgal hakkunde maɓɓe. Ka ɓe jooɗii ɗon, ko fii ñaawoore wi'ugol hari ko senndindigol wota ɓe yiitu mo ɗon, hari ko ɗum ɗo wonnoo yewtere nde. Ɓe ndaari ɓe tawi oo ɗoo, ɓe waawataa mo gérude ka suudu kamɓe tun. Ɓe okkitiri mo ɗon, ɓe ƴetti wattude ɓe weehi. Idan maanaa wonde a piyay mo fii yo yiɗu goɗɗum, sa ardinaali hakkil piggal ngal wona sabu ngayngu. Hiɗa piya mo fii yo añu goɗɗum wona sabu o yiɗude. Ko ɗum waɗi ɗo haray no hatojini e heɓugol expert ɓe, si tawi a heɓi problème ji goo, lanndoɗaa. Ene, si ɗum ɗo yanirii ni, ko honno warretee? Ƴetta numéro ji karamokooɓe goo, idan ɓe wallito ma e hollugol ma ɗatal ngal yaarataa ngal, selon anndugol paykun kun ko honno gasetee jogoreede, ko honno gasetee ne'ir. Mais piggal ngal souvent mara batte nafoowo ka needi, mais fodugol ngol, rerɗina, yiɗina, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri moƴƴude kon. Eto haa o yiɗa deftere nde wano o yiɗiri non iPad o. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓuri moƴƴude kon. Hada wallahu alam. Ok, on jaaraama buy, Allah winndu baraaji ɗin. Naam, Oustaz, min mi anndaa so on ƴettan amen oo ɗo, ɓay ɓee ɗo ɓe ɓeeɓi ko ɓe fuɗɗi waɗde ɗo, kono wiide ɓe yaltude arta, yalta arta, haray no gasa ɓe mari problème ɗum on ton. Ƴettanon men ɓen ɗon, tawi men accita on ɗon. Ala. Naam, ɓe ɗo Mouhammad. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Oustaz. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadi. Naam, ko lande ɗiɗi mari ɗo yewtiide fii julde nden, so tawi waawa heƴude ma naata gooto. Naam, min ni ko si wano ɗo ni hara on tigi no juulde jooni, tawi ka julde hara ko feññinteende ni. Tawi si on tigi no janngude hara ko si o munnike o ɓurata heɓude yankinaare moƴƴi ka julde. Tawi so o munnaaki hara o ɓurata heɓude yankinaare. Jooni noon si tawi no sellana on tigi si mo janngude, munnagol sabu heɓugol yankinaare nden, e so tawi ɗum waawata sellirde noon. Ok, jooni ka lasli, ɓe uddu gite ɗen, o ndaara ka o sujjata ɗon. Mais si tawi ko ɗa o ɓurata heɓude yankinaare nden, ko nden julde. Wa innaha la kabiratun illa ala al khashi'in. Tawi ko si o munni ko heɓa yankinaare nden, hara yo muñño ka doomugol yankinaare ɗaɓɓande ka nder julde. Jooni noon si yahoyi haa wonki ki wowti nden, o ndaaray si o artay ka lasli. Sinaa ɗum, ko munnagol ngol ni tun woni no e mum, kono so tawi ko o munnani ko fii no o heɓira yankinaare nden, haray ko ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓay ko ɓuri heewde kon ka gite ɗen yaari wo, hakkille ɗen jokkay. Hada wallahu alam. No, ko fii kay janngugol tun ngo on tigi ara innata muññoto. Ka heddii ton, on tigi ara udditay gite ɗen. Naam, ɗimmal ngal ko si tawi on tigi no julnude jooni, tawi ka julde suuɗeteende ni jooni, on tigi yejjiti fuɗɗori simoore nden ka janngugol, o yejjiti fuɗɗorgol Faatiha on. Ƴeewi ɗon haa o yahoyi ruku, ara o janngaali Faatiha on. Jooni noon tawi ko ka suuɗetee. Jooni noon ko on tigi tun waawata anndude falji, haray ɓe on tigi woni e julnude ɓen, ɓe waawata anndude on tigi falji ɗon. Ɓay ɗon o waawoya sujjagol qabla maa ɗum baada. Ɓay kamɓe ɓe waawaali anndude haray ko fewndo waɗanɗaa sujuudu on. Ɓay haray ka jannde suureteende woni ko faljuɗaa. Kono si a falji, an hiɗa anndi a falji, mo acci Faatiha e darnde nden ɗon, darnde nde bonii, tawde Faatiha on ko o farilla. So o janngi simoore nden tun, so o waɗi ruku, o annditoyi ɓaawo waɗde ruku, ma ɓaawo waɗde sujuudu, so o annditi, maanaa ka o duwanoo jooɗaade ɗon ko yo immo. Ko fii darnde nden ɗon, misal si ko ka darnde aranere ɗum waɗi, ko yo anndu nden ɗon darnde nde woodaaka. O watta darnde aranere. O anndi ko ɗon o duwanoo jooɗaade, o immoto. Si ɓe inni subhaanallahi, hara o yiltaaki. O jokka, o waɗa darnde ɗimmere nden, o jooɗoo non, o tayyoo. Ka o jooɗii ɗon, o tayyii o, ɓe anndi o werlindeya darnde. Ko ɗum waɗi so o jooɗii ɗon, o tayyii, so o wattoya ɗiɗi. Sinaa ɗum, si tawii misal o yejjitu, so o immike ka o duwanoo waɗde ɗon tayya on, so o waɗii ɗo, o waɗay ɗe ɗiɗi jokkondirɗe, so o jooɗoyoo o tayya o. O sujja adi o salminde fii wattugol tayya mo o acci on. Kono si o accii tayya, ɓe subunhinii mo, o watti wootere, o jooɗii o tayyike, annde ɗe majje ni. Haray ko ɗum ɗon hollata. Idan haray si wa'i wano non, ɗon haray ko o werlo nden ɗon darnde, o watta wonde remplaçant mayre, so o gaynii salminde few, o sujja laabi ɗiɗi, o salmina. Ko ɗum waɗi, si Nelaaɗo maaki imaamu on ko waɗanaa ko yo jokke. Ko ɗum waɗi ɓaawo ɓen, hay so ɓe konti ilma mi falji, ɓe subunhinii mo, o insisti, naa yo ɓe rutto, ko ɓe jokku, ko fii ɓe anndaa ko honto o falji. Ɓe anndaa ko honto o falji, wota taw hara ko ka o falji ɗon o woni moƴƴintinde, kamɓe ɓe konta ko ɓeydugol hara o ɓeyda. Hada wallahu alam. Naam, jooni noon haray si on tigi fuɗɗorii simoore nden, so gaynoyde mo waawi addutude Faatiha on, haray toujours o sujja qabla ka. O annditi o ko yo darto konngol simoore nden, o fuɗɗitoo Faatiha on. O jannga Faatiha. Naam, so gayni Faatiha ɗon, ɗon kadi mo waawi ƴettude simoore nden kadi en même temps. Ko ɓe o watta simoore nden. Simoore nden ko ɓaawo Faatiha wonata, na adi Faatiha. Naam, jazakumullahu khairan. Fuɗɗito, o jannga Faatiha on, so o janngi Faatiha, o watta simoore. Naam, naam, faamike jooni. Barakallahu fiik. O sujjirta kadi. Na? Mana fii kon ko o janngi, o ɓeyditi ɗon, ko o atti janngude simoore, ko o atti janngude ko, si o yiltiti, o janngi Faatiha, o sujjirta sabu ɗum ɗon. Ɗon haray selli. Kono si o janngaano Faatiha on few haa o waɗi rukuu, ɗon darnde haray nde bonni. So o annditi noon o waɗi Faatiha, o watti simoore nde, ko ko o janngunoo adi Faatiha, o sujjirta sabu ɗum ɗon. Naam. Naam, Ustaaz, awa, gasi jooni aray, hatta e ɗo hannde men accita on ɓe kadi heɓan hewtira, inchallah. Jazakumullahu kulla khair. Eyi, on jaaraama, albarka buy. Weltanaama moƴƴo. Naam. Eyi, haray Ustaaz en albarka, on jaaraama, haray mbaari ɗo e waynondira e woni. Haray jama o weltanike on fota. Yo Allah yoɓir on ko ɓuri e moƴƴude, ko waɗa ko mandarke moƴƴe, hokka baraaji ɓurna faɗi waɗa barke maɓɓe. Amiin. Ina on geɗal ɓe laatiiɓe lontotooɓe kadi ka diina e ka dawla fof. Barakallah. Haray alhamdulillah rabbil alamina, mawdu meɗen on. Naam. O woni mawdu yaajuɗo, mawdu mo tawata hiɗen hatonjini e ɓeydagol e makko fota. Naam. Inchallah, en ndaaray si tawi lewru ɓe waawa heɓude mo nde wootere nder ga. Inchallah. Jama on haray yo heɓilo, arɓe ga addilande ɓen kadi, e ɓe addaali fof weltanaama, kono e woodi heɓuɓe toon ɗe koode joyi kañum e nder lanndiiɓe ɓen. Tawɓe ko mawdu on tuggi, holli e mawdu si waɗaama jentiiɓe ɓen, e fow si ɓe jentike. Haray buy no maapornoo goɗɗi goo, kono wa heɓugol toon ko jilɓi ɗum e darsu on, lannditoo darsu on tigi. Haray holli haqqille on ɗon on hari no e darsu on ɓuri ɓe faamaali muɗum tawa lannditaaki ma faami jooni si addi hatonjingol huunde wonde goo kadi e nder darsu on. Haray fof mi weltanike on, yo Allah yoɓir on ko ɓuri moƴƴude. Haray jama on nder ga fof kadi weltanaama. Hajja, haray mi jonnita on micro on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa'aade Moodi, on jaaraama, on fof moɗon weltanaama fota fota ko wonaa seeɗa. Inchallah, haray no maakirɗon noon, haray ɗo en waɗa programme kadi, aɗa ɓe continue en ɗum ɗo, sabu na haray fii needi paykoy ko huunde ɓurnde hittude, surtout menen hikkorɓe ɓen ga. E no anndirɗen noon, haray ko koy ɗo paykoy wonoyta kadi mokobaaɓe ɓen si feƴƴi e meɗen, haray vraiment si yimɓe ɓen haray waɗa piikoy buy ko ɓe janti ɗo, hara na faandunde, hara ko anngal anndugol, e sabu na bayana feƴƴunooɗo on, haray buy ɗo duno men inni men, ɓe nani innde bayana ma woɓɓe naɓani men, men naɓan ɓe ɗuma on. Haray mo wallitaade moƴƴa, haray vraiment mi weltori e ɗum ɗo kadi, en torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah wawnu en huutorgol e ɗum ɗo, fewnana en ɓiɓɓe men ɓe fof, jonnita en jaɓa ɓen, ganda kadi e ɓe jaɓaka ɓen. Amina ya rabbi, ɓurtana e leydi men ndin, ittana en e koko fewndi ɗo ka meɗen kadi. Haray Oustaz on jaaraama, albarka, bara min salmini ɓe nguure nden fof, haray yo Allah hewtintu en e jam moƴƴere o noon kadi. Rena on hiwa ayna e hoore diina kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗon noon ko ɗo wonɗen hattude hannde, inchallahu. Haray wona sakkitiiɓe arde ɓen, haray no waawi seenaade ka YouTube, inchallahu, ɗo e janngo ma faɗɗi janngo, haray ɗiɗo kadi ɓe hewtiniɗi toon. Sabu naare ko partie tataɓo on ni hannde, ko ɓe waɗani en kon fii needi fayɓe ɓen, haray ɓe continue, inchallah, sabu no haray nafoore molanaande no heɓaade e muɗum. Haray so on yehi ka YouTube, inchallahu, on yi'ay haray ɗuma honno bayanaaji ɗi no to e bayanaaji goo kadi wonduɗe e nafoore. E ka Facebook kadi Laawol Kisal, haray kadi ko saɗi ko tooli ka Telegram fii sonnaaɓe hisuɓe, fii du'iiɓe hisuɓe fof. Haray en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah jonnutu ɓee ɗo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe kadi marɓe problème e laamu ngun kadi fii ɓiɓɓe ɓen kadi, yo Allah subhanahu wa taala on dandu ɓe he kala julɓe, sabu no ɓe nganndi haray kaaji ɗin no ɗuuɗi seeɗa. E fii programme ka leydi meɗen kadi, haray yo Allah subhanahu wa taala on, kanko woni ittoowo on, ko kanko woni walloowo on, yo wallito en, o ittana en e ɗee ɗoo tooñe kadi toonɗe, sabu no yimɓe ɓen haray no sonji fewndo moƴƴa, nanngaa ɓen fof, yo Allah subhanahu wa taala on newi ɓe accite e jam moƴƴere, mayɓe e mum ɓen kadi, yo Allah waɗu ɓe yonɓe sahiidi. En torike Allah subhanahu wa taala on luttuɓe ɓen kadi toon, yo Allah reenu ɓe hiwa ayna, ayna ɓe hoore diina maɓɓe kan kadi. Amina ya rabbi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fof on weltanaama, on du'anaama. Haray min salmini on e ɓeynguure mon, ko kala ko hikkorɗon, haray en yontere hannde kadi, si joom yontere hannde jaɓi. Haray min, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa taala ngokku en waalugol e jam. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.